Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Alhamdulillahi rabbil alamin, summa salatu wassalamu ala man bu'isa rahmatan lil alamin, nabiyyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala ahlihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kasira, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Musidɓe julɓe tedduɓe, teddirɓe diine Islam, ɓaawo yetti Allah subhanahu wa ta'ala, on Allaajo waɗɗo ko haana yettireede. O yetti hoore makko, o fodi si enen ɓiɓɓe Adama ɓen en yettii mo, o ɓeyday neemaaji makko ɗin e dow meɗen, o wi, "Wala in shakartum la azidannakum." O fodi kadi si en dulli e ronki yettude, haray lette makko ɗen kanko Allah subhanahu wa ta'ala on no satti. Haray ɓaawo ɗum du'anen Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, on Nelaaɗo neliraaɗo sabu yurmeende wonande nde tagoore, ɓe yottini ko ɓe nelaa kon fof, hay huunde alaa ko ɓe acci. Ɓe yottini hoore laaɓal reedu, ɓe timmini hoolaare nden. Ɗen toro Allah yo Allah ɓeydu yurmeende e teddungal e maɓɓe. Kamɓe e ɓeynguureeji maɓɓe, e sahaabaaɓe maɓɓe, wondunooɓe e maɓɓe wondugal moƴƴungal, wallitiiɓe ɓe fii no kaa ɗoo diina hewtira e meɗen. E kala jokkitiiɗo laawol ngol ɓe wonnoo ngol haa ila yawmil qiyama, Allah hara ko e ɓen ɗoo yimɓe jeyaaɗen, allahumma amin. Ɓaawo ɗum, haray men salminii on salminaango Islam, salminaango addayngol giggol e wowondiral hakkundeeji julɓe ɓe, wano Nelaaɗo hollirnoo non sahaabaaɓe ɓen. Hakke maa ko fii maggol o mawni, Allah janti fii maggol ko deftere makko. Ngon woni ko salminoytee ko aljanna, salminaango wondugol e kisiyee. Yo Allah duumin ngol ɗoo e meɗen, o newna en feere wonen yimɓe aljanna. O jaɓana en dewe meɗen ɗen, o yaafo en palje meɗen ɗen, allahumma amin. Ɓaawo ɗum, haray hiɗen anndintina hannde kadi, inchallahu, e ɗii ɗoo saa'iiji meɗen waɗaaɗi barki e oo ɗoo ñallal waɗaangal barki, woni ñallal juma. E haray hiɗen wondi e ceernooɓe meɗen tedduɓe, ceernooɓe meɗen ɓe tawata hay si en nanaari ɓe, maa en yiyaali ɓe, haray kono buy ɗoo ɗen nani hito maɓɓe, en yii batteeji maɓɓe ɗin kadi. Haray ɗum woni Docteur Mouhamadou Wuri Bari, hafizahullahu ta'ala wa ra'ahu. Yo Allah reenu ɓe, o ayna ɓe, o hisina ɓe hakkundeeji meɗen, o ɓoyna ɓe, o duumina ɓe hakkundeeji meɗen e ɗee ɗoo golle, e ndee ɗoo wakkilaare, o ɓeyda cellal ngal, o junna balɗe ɗen, o moƴƴina battane on. Haray ɓe tawata hiɓe wakkilanii kaa ɗoo diina Allah, ko fii kaa ɗoo ɓe woni yanngaade. Yo Allah waɗan ɓe yanngi kin fara ko njoddi muɗum ɗin ko aljanna. O lontina jurriyaaji feewuɗi, moƴƴuɗi, darantooɓe sifa ɗee ɗoo golle ɓaawo maɓɓe, ñande on ɓe waawana hoore maɓɓe. Allahumma amin, o arsike en enen kadi sifa ɗum ɗon. Haray ɗen anndintina ko woni ko technique hannde kadi ko yumma meɗen Hajja Fatmata Ñippi, wondude Cheikh Alpha Oumar Diallo e Cheikh Mamadou Aliou Bari e musiɗɗo mooɗon Abdullahi Diallo. Haray ɗen anndintina, inchallahu, hannde kadi haray e wonande faalaaɓe naatude ɓen fii ko lannde, hiɗo waawi waɗde étoile 61, ɗum woni star 61, hoodere 61. Inchallahu, kala ɓe tawata docteur heɓaari feere ƴettanoygol ɗoo lannde muɗum ɗen, haray hiɗen toro yo ɓe yaafo, hara naa yo ɓe seytin, haray ñande goo, inchallahu, Allah onon ɗon hoddiray. Si tawii naa ɗum, haray ɗe waawi seenaade ko page meɗen YouTube, en waaway heɓude toon lannde ɗen, haray sifa majje jaabanooma, inchallahu, haray ɗe weltanii ɓe fota, hiɗen jarna ɓe, hiɗen teddina ɓe ɗoo wonde haray hiɗen mari welo welo moolanaango. Ɗum woni musiɓɓe meɗen sincanɓe en ɓen ndee ɗoo nokkuure, ɗum woni Cheikh Alpha Oumar Diallo, geɗal Hajja Fatmata Ñippi on, haray himo okka sonnaajo. Haray meɗen waɗde waliima on gaaɗen, meɗen nodditi yedde so ɓen e yette baaɓe ɓen fof. E watti ɗon e Docteur Mamadou Wuri Bari en, haray ko saɗi mooɗon on fof ko tooli, haray ɗum ko wonata ko ñande 3 lewru jeetataɓuru hitaande 2019 e jibinande Annabi Iisaa. Haray Belgique ɗoo e saare wiyeteende Liège, inchallah. Haray ko teddungal e mooɗon, docteur, haray meɗen tori on du'a, inchallah. Haray ko immorde e équipe Laawol Kisal on woni ko nulilan fii yottingol ngal ɗon lan, inchallah. Haray mi watti micro on e sookeeje mooɗon. Haray miɗo wi'a on ko saɗi mooɗon ko tooli, hiɗon weltana, hiɗon jarna fota fota, jamaa on fof hino weltani on. Meɗen tori Allah yo Allah weltano on, o annditana on ɗee ɗoo golle ɓuri ko menen men weltii kon e ko menen woni men annditude ko, inchallah. Haray mi watti micro on e sookeeje mooɗon. Jazakumullah khairan wa barakallahu fikum wa ahsana ilaykum wa ikhtarakum wa rafa'a min qadrikum wa istafakum. Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah suɓo onon kadi. Yo Allah mawnin on, yo Allah teddin on aduna e laahara, sabu suɓagol lan ɗoo e tummodirgol e musiɓɓe ɓen, e ka laawol meɗen kisal ɗoo, laawol malal, laawol daɗal, laawol moƴƴere, inchallah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أيها المستمعون والمستمعات لهذه الإذاعة المباركة، إذاعة السلام والنجاح والفلاح والسعادة، نحييكم في هذا الوقت المبارك تحية طيبة مباركة عطرة نسمة من عند الله سبحانه وتعالى. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, en jarnii mo e ɗii neemaaji makko, e ngal ɓural e teddungal ko teddini en, o ɓurni en, o moƴƴi e meɗen, o waɗi en ɓiɓɓe Aadama tedduɓe, o waɗi en julɓe, o waɗi en jeyaaɓe e mofte Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. O moƴƴori e meɗen neemaaji ɗi tawata limugol waawataa anndugol ko honno ɗi fotata. Ndaaree neemaaji ko Alla moƴƴori e meɗen, ko ñaametee, e ko yaretee, e ko ɓornetee, e ka hoɗetee, e ko waɗɗetee, e ko duncitortee fewndo ɗoo neweendeeji, e ɓuttuuji, ko ñawndoree, ko surroree, en waawataa lintude. Hiɗen haani jarnugol oo. Si en yiltike ɓaawo seeɗa, hay si ko fewndo maandagol amen wano menen ni, worɓe wano 1960 haa 62, haa e duuɓi gaaninji ɗum, o ndaari no wuurinoɗen non on tumaati enen, e mawɓe men no wuurino non on tumaati ka neeminagol. Ndaari hannde ka fewndiɗen ɗon, en taway hiɗen haani jarnugol Alla dey, hiɗen haani yettugol Alla dey, neweende nden ɗuuɗi, no haani kadi yettugol Alla ngol ɗuuɗa. En yettii mo, hiɗen qirroo ko kanko woni Alla gooto mo haanuɗen rewde. Alla ɗimmoojo alaa. Tawa si rewaama, nafay rewɗo on, si rewaaka, lorray mo rewaali on. Hiɗen qirranii mo ɗum, ko en maccuɓe makko, ko kanko woni Alla men, taguɗo en, arsikayɗo en, wurnuɗo en, warayɗo en, malnayɗo en, maa malkisa en. Hiɗen seedana Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, Muhammad ibn Abdillah ibn Abdil Muttalib al-Hashimi al-Qurashi. Hiɗen qirranoo mo wonde ko Allahu suɓi mo, suuti, neli mo, neliri mo giggol e hoolaare, neli mo e tagoore nden fow, ɓaleeɓe ɓen e daneeɓe ɓen, wonɓe nokkeeli ɗin fow, ɓorde ka o nulaa ɗon haa ñande darngal ngal dari. O timminiri mo ɗee nele. O hombiri diina makko kan diinaaji ɗin fow. Diina makko kan, kanko Nelaaɗo ka o addanaa kan ko diina yurmeende, diina ɓuttu, diina teddungal, diina malal, diina kisal, diina peewal. Hiɗen qirroo kadi seeditoo, gomɗina, goongina wonde o yottinno ko o nulanoo kon, o janfaaki, ko waɗi ko moƴƴo, ko nunɗuɗo, ko yiɗanɗo e moƴƴereeji ɗin. O laaɓani mofte makko ɗen reedu, o watti ɓe e laawol, o acci ɓe e laawol hentiingol, jalbungol, feewungol, yetti jemma maggol e ñalorma maggol no fota hentaade. Mo accitii ngol ɗon ko kanko tewi accitani hoore makko. Kala ko o heɓoyi ton e albalaawu e tanaa e halkaare ko kanko faggitani hoore makko ɗi. En torike Alla yo Alla juula e o Nelaaɗo meɗen, juula e sahaaba ɓen fow, juula e kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Alla jokki en kan diina e ngurndan men ɗan fow. O timmina en kadi e hoore makka. O jaɓana en dewe ɗen fow, o waɗa en malaaɓe. Alla nde ɗen iwa ka hoore leydi ɗo wonta ka nder leydi, yo taw hara himo weltanii en, himo yaafi en, himo yarli en, himo rinɗini daaɗe meɗen e yiite, himo windi en ko en naatooɓe aljanna. Allahumma amin. Musidɓe julɓe tedduɓe heɗitiiɓe e o radio fewndo ɗo, radio meɗen Malal, radio Kisal, radio ɓuttu e teddungal e ganndal e pinal. Oɗo radio mo tawata yentori Allah. Ɓe miijinooɓe haa miiji sinci o, e wallitiiɓe, e tammbitiiɓe, e waɗuɓe mo bee ko mari feere waɗugol toon, waɗuɓe jawdi, e waɗuɓe haqqillaaji mum, e waɗuɓe tanji muɗum, e karamokooɓe yewtooɓe, e heɗotooɓe. En tori Allah yo Allahu malnu en, en fuu. Yo Allah waɗu sabu ɗum ɗo, ɓe faamaano diina ɓen faama. Ɓe feewaano ɓen feewa, feewnooɓe ɓen ɓeyda tabutude e hoore peewal mun ngal. Bakkaatuuji men ɗi fof yaafe sabu ɗum ɗo. Allah waɗa en moƴƴuɓe, malaaɓe, naatooɓe aljanna. Allahumma amin. Wallahi wa rabbil Kaaba, biduni mujamala, hara wonaa wo fii wowlugol fii yo welu, maa fii yo mante, maa fii yo wi ha kaari en de wowli huunde kaari. Wallahi, meɗen weltanii on, onon wonɓe e yanngaade fii no o radio ɗo no tabitira. E moƴƴereeji goɗɗi goo jokkutuɗi o établissement meɗen ɗo Laawol Kisal. Sadakaaji ko wona e waɗeede e muuɗum, balle ko wona e waɗeede e muuɗum, koloji ko wona e aseede e muuɗum. Woɓɓe no darnaneede galleeji, woɓɓe no tambiteede fii no tambitora ɓeynguure muuɗum. Alyatiimaaɓe no walliteede. En tori Allah jawle ko wona e waɗeede e ɗum kon, yo Allahu lontin ka ɗen woni e innde ɗon, waɗa barki e majje, waɗa sadakaaji ɗin fof sadakaaji jaɓaaɗi, jonnitira e njoddi mun ndin, njoddi ɗen ɗin ɗon sadakaaji ka sookeeje men ñaame. Ñande jawdi e ɓiɓɓe tun nafata, sina hara ko arduɗo e ɓernde laaɓunde koy. En tori Allah yo Allah jaɓan en ɗum. Allahumma amin. Haray, musidɓe julɓe tedduɓe, ko adii mi jonnutude on micro on, ko ko raɓɓiɗi woni ko wasiyondirten ɗo. Ɗum le ko yen hul Allah subhanahu wa ta'ala, yen ɗofto mo, yen nanan mo, yen waɗu ko yamiri en kon, accen ko haɗi en kon. Gooto e yimɓe moƴƴuɓe attinooɓe, huloowo Allah, moƴƴi ko feeñi kon, ko winndaa kon fii makko. Wakkiliiɗo dewal, ruuɗiiɗo. Ko woni ruuɗiiɗo? Ko mo tawata fii aduna on bonnantaa ɗum laahara mum on. Anndiraaɗo ɗum moƴƴi, ñannde goo o wi'i, ha! O wi'i himo maapii. Ko honɗum maapini mo? O wi'i o taƴaaki yurmeende Allah nden dey. O wi'i kono sina hara yurmeende Allah nden ɗuuɗu haa e hoore makko, o tanƴinaaki o daɗoyay naatugol yiite. Fii honɗum? O wi'i o taskike fii baaba men Aadama, qissa makko on e neene men Hawwaawu. Ɓee ɗoo ko ka aljanna ɓe tagaa. Ɓe tagaa ka nder aljanna. Ɓe okkaa piiji ɗin fow. Allah wi'i, ñaamee, yaree, dakmitee, ragadan, no faalira ɗon woo. O wi'i, "Wala taqrabu hadhihi shajarata fatakuna min adh-dhalimin." Kono ngal leggal ɗoo, ngal ɗoo tun, taw on ɓatto ngal ɗoo sakko wonon tooñooɓe. Taw memu ngal ɗoo, ɓe haɗa huunde wootere pet, ɓe daginana piiji luttuɗi ɗin fow. Seytaane ñenti, molti haa multi ɓe, e ɗayni ɓe, faaminani ɓe wonde ko Allah haɗi ɗon kon na problème non. Faamini no laaɓani ɓe reedu. "Ma nahakuma rabbukuma an hadhihi shajarati illa an takuna malakayni aw takuna min al-khalidin. Wa qasamahuma inni lakuma lamina an-nasihina fadallahuma bi ghurur." O wi, "Aa, wota on sikku ko piiji ɗin ko dangereux, hulɓinaaki, maapinaaki, ko Allah wi taw ñaamu ngal leggal ko wonaa wonde makko satti, ko fii tan wontu malaykaaɓe, maa wi'e on luttay gaa, ɗum ta maapin on. Wallahi, min miɗo laaɓani on reedu, min ko mi giɗo mooɗon, min, ɓe weldi, mi ɗaynataa on." Fadallahuma bi ghururin, o tindiniri ɓe kono ko ɗayde jaka, o janfuto ɓe jaka woni. Falamma zaqa shajarata, badat lahuma saw'atuhuma. Ɓaawo non ɓe mettike leggal ngal, ɓe ñaami ngal, ɓe wottini woɗa on, ɓe waɗi ko Allah haɗunoo ko huunde wootere pet. Allah ɓoori ɓe conci ɗin, ɓe darori ni. Itti on neema ndin cuɗaari ɗon. Fa tafiqa yakhsifani alayhima min waraqil janna. Ɓe fuɗɗi non helgol baape leɗɗe ɗen ka aljanna baka e maɓɓe. Hari ko conci nun, ko concol surrata kon, kaakol surrata. Honɗum oɗo karamokoojo kanko wattani nde? O wi'i, ndaaree, wonɓe ka nder aljanna bonni bonnere hun gootum, kun ɗon woni sabu haa ɓe yalti ka aljanna. Enen ko ka yaasi aljanna jibinaɗen, janɗuɗen, ne'aɗen. Hiɗen faalaa naatoyde ka aljanna. Hiɗen waɗde bonnereeji ɓuri wuluure. Ko honno naatiroyten? O wi'i ɗum kanko no maafi himo moƴƴi, no aanini mo haa. O wi'i, "Sina Allah yurma, sina Allah yaafi, sina Allah waɗu ko o anndiraa kon dokkal e teddungal e muñal." O wi'i haray kanko o tannginaaki o naatagol aljanna. Ngam haray wattanen fondo moƴƴi, hulen Allah, etoɗen, rentoɗen e piiji bonɗi. Sen ndaari wano yimɓe Annabi Shu'ayb, yimɓe Annabi Shu'ayb ko ɓe anndiranoo bonnere ko bonnereeji ɗiɗi. Bonnereeji ɗiɗi, ko ɗin ɗon waɗi haa ɓe halka. Honɗum woni ɗum? At-tatfifu fil mikyali wal mizan. Wa tawa'udu nasi fi turuqat. Hiɓe joginoo jikkuuji ɗiɗi bonɗi, annabaajo maɓɓe on ari fii haɗugol ɓe ɗin ɗon, sabu ɗin ɗon duumike e maɓɓe, ɓe wuwtii ɗi, ɓe woowii ɗi. Honɗum? Si ɓe etay, ɓe timmintaa. Ko sariya hun ɗuytii kun ɓe etiranta yimɓe ɓen, si tawii ɓe yeeyude ɓe. Si ɓe sooday e juuɗe maɓɓe, ɓe ndaara sariya wii njani, ɓe etira. Si ɓe peesay kadi, ɓe ɗuytay, ɓe timmintaa peese ɗen. Ko ɗum waɗi Annabi Shu'aybu wi'i ɓe, "Wala tanqusul mikyala wal mizan, ya qawmi, awful mikyala wal mizana bil qisti, wala tabkhasu nnasa ashya'ahum, wala ta'thaw fil ardi mufsidin." Waajibi, o inni, wota on ɗuytu dey, si on ƴettude maa si on peesude. Ta on ƴettu geɓe yimɓe ɓen, ɗuytiron ɗaa seeɗa, ɗuyton ɗaa seeɗa, mooɓindiron fii yo on sikku on heɓay buy. O wi'i ɓe kadi, hiɗon jooɗoo ka laawi, hiɗon hulɓina yimɓe ɓen. Yo on sakko yimɓen ka laawi, kala faalaaɗo feewude, kambanon mo. En huuwondiray, an kadi a jokkii ɓe, awa en yiiday. Sabu ɗii ɗoo boneeji ɗiɗi pet, Allah halkiri ɓe few, o watti ɓe ka asfin ma'kulin. Haa no o jantorani en non ka wi'i e lannoode qissa maɓɓe on, ka'an lam yaghnaw fiha, ala bu'dan li Madyana kama ba'idat Samud. Galleeji maɓɓe ɗi mbay ay halkaare nden ari ɓe halki. Sa ari ka galleeji, a sikkay goɗɗo meeɗa wonde ɗon haa hannde. A yi'ataa hay huunde, a nanataa no, a nantaa no hay. Haray wattanen fonndu muraadu moƴƴuru. Annden Allah halkunooɗo ɓen on himo ɗoo haa jooni. Doole makko ɗen ɗuytaaki dey. Ko woni tun Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ɓay himo yurme, ɓay himo moƴƴi, Allah no yiɗi mo. Toranen en Allah, wota en fof en halke ñande wootere, maayen ñande wootere. Kono non, wurtugol woɓɓe goo e hoore woɓɓe goo, woɓɓe wara woɓɓe, woɓɓe tampina woɓɓe, woɓɓe tooña woɓɓe, woɓɓe jatta woɓɓe, e ngañaneendi e ngaynguuji e konnaaguuji, ɗum ɗon, o wi'ino o torino Allah, kono Allah jaɓaano ɗum ɗon few. Haray ka timmoode konngol an ngol ɗoo, en fof mo ɓe yo yilto kañum tun e hoore muuɗum, ndarto, hasba hoore muuɗum, ndaara ko honɗum woni e gerde, ko honɗum on tigi woni e waɗde fii yo heɓu aljanna, ko honɗum on tigi woni e waɗde fii yo daɗu yiite. Ɓay ko faalaɗen kon fof ko en ɗaɓɓay, ko hulɗen kon fof en etoto, ndaaren laawi no dogiren haa daɗiren ɗum. Yiite ngen kadi ko dogeteenge, aljanna on kadi ko ɗaɓɓeteeɗo. Mo ɓe yo ndaaro ko honɗum woni e waɗde. No gasa yimɓe ɓen anndaa an ko wonɗaa e waɗde kon, kono Allah kan, an e Allah hiɗon anndi ko wonɗaa e gedde. Haray aljanna on heɓortaani. Inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Allah o yeeyu aljanna makko on julɓe ɓen. Yo ɓe ittu honɗum? Wonkiiji maɓɓe ɗin e jawdi maɓɓe ndin, haray ɓe heɓii aljanna. Ɓe haɓide, ɓe wakkilo, ɓe piire, ɓe gerde, ɓe katakatanno, woɓɓe maaya e muuɗum, woɓɓe lutta, ɓe wara kamɓe kadi woɓɓe goo. Ɓe finansa jawle maɓɓe ɗen, si ɓe waɗii ɗum ɗon, haray ngeygu ko ɓe haldi kamɓe e Allah kon, haray ngeygu ngun ngu timmay. Wa man awfa bi ahdihi min Allah. Ko ɗum waɗi o wi, "Fastabshiru bi bay'ikum alladhi bay'atum bih." Weltore o marché ɗo, ngu ngeygu ɗo, onon e Allah ko yeeyondirɗon ko. Yo on ittu wonkiiji mon e jawle mooɗon heɓon aljanna. Annde ɗum ɗo ko tono moolanaaɗo ko ɗum heɓuɗon. Ko ɗum waɗi, ndaare o sonnaajo Abu Dahdah, ko o wiino kon o inni, "Rabihal bay'u wa rabbil Kaaba." On anndi Abu Dahdah? Ndaare o sonnaajo ɗo e sonnaaɓe men hannde ɓen ko honno wayi. Sabu an kanko Abu Dahdah kadi on gorko ɗon e worɓe hannde ɓen kadi no serti. En anndi qissa makko on ko qissa selluɗo arɗo ka Mustadrak Imam Hakim Naysaburi e defte goɗɗe goo. Goɗɗo no kawtiri e suka, woɓɓe ni ko alyatimaaji. Jardinji maɓɓe ɗin no bakondiri. Oya non faala, kanko paykun kun, o faala waɗde cour e jardin makko on. O yari haa nokku goo, o tawi leggal tamar oya no naatiti ka makko. Si o fewnii cour makko on, leggal ngal wontira e nder jardin makko on. Foddaale ko o jeyaa kon wontira ka nder jardin makko. Si o wii o wattiray ngal ɓaawo, turoto. Cour on turoto. O tori oya, o inni, "Anndi si Allah ɓay a mari leɗɗe buy, okkan ngal ɗo mi fewna e cour an on." Oya wii, "Mi wattaa few." Suka on yahi ka Nelaaɗo, inni, "Jeejanan o yo okkan ngal leggal fii yo mi fewnu cour an on." Nelaaɗo maaki, "Okku mo leggal ngal o fewna cour makko on, yandi ɓay hiɗa mari buy, ɗum ɗo lorrataa ma." Oya wii, "Mi wattaa." Nelaaɗo maaki, "Okku mo ngal leggal tamaro ɗon, Allah okkete leggal tamaro ka aljanna. Haray a heɓii leggal tamaro ka aljanna." Oya wii, "Mi wattaa." Nelaaɗo fanki. Alaa ko goɗɗo jeejira goɗɗo hewti wiigol, "Sa waɗi ɗum ɗo, haray a heɓii aljanna." So on tigi wakkilaaki ɗum, terdo men hoore makko. Abu Dahdah tawi mo jentii ɗum, o ari o soodi Nelaaɗo, o wi'i, "E nee Nelaaɗo, si tawii mi soodii ngal leggal o, mi ƴettii ngal, mi okkii oo suka ɗo, o fewnii cour makko on, min kadi mi heɓay leggal ka aljanna, leggal tamaro ka aljanna?" Lan maaki, "Hii." Abu Dahdah miijii non ko honɗum o jonnata o haa o weltora ɗum ɗon, o jonna mo leggal ngal. O ari o soodi mo, o inni, "Ene hiɗa anndi jardin an wonɗo nokku kaari on?" Tawi jardin on ko yoni leɗɗe 600 tamaro nder ton. O wi'i, "Miɗo anndi mo. Ko hombo woni anndaa on jardin ɗon?" O wi'i, "Ɗa waawi ƴettugol on ɗon o foppu makko e ko woni nder ton kon fow, jonnaa mi ngal leggal tamaro ɗo." O inni, "Miɗo wakkili, haray non, haray min haaju an feewi." O wi'i, "Awa ƴettu fow." Ɓe haldi, ɓe fotti, prix on, ɓe jaɓi. Nelaaɗo maaki, awa, o wi'i Nelaaɗo, "Ƴettu ngal leggal okkaa o suka. Mi okkii mo." Nelaaɗo ƴetti leggal ngal, jonni suka on. Abu Dahda, ɓay neeɓi seeɗa, o inni, "Ene, Nelaaɗo, mi heɓi leggal fewndo tamaro ka aljanna." Nelaaɗo maaki, "Wonaa leggal gootal. Kam min iz'in radah fil jannati li Abi Dahdah." O wi'i, "Heewi, wonaa gootal. Hiɗa mari leɗɗe tamaro rimuɗe haa liiƴi ka aljanna." Kanko Abu Dahda imo anndi Allah waɗantaa ma leggal ka aljanna, ko an jeyi ngal, ko an ñaamata ngal, o ƴette o ka yiite. Ɓay non Abu Dahda ɗum ɗo gasi, o dogi non o yahi ka jardin, himo anndi ɓeyngu makko e ɓiɓɓe makko ɓen no ka nder jardin no ñaama, no yara ton, no fija. O ari hay o naata, o dari ka dambugal, o inni, "Ummu Dahda, yumma Dahda." O wi, "Naamu, bisimilla, woni e nder ga." O wi, "O ari ga." O wi, "Ko on ɗum waɗi naate?" O inni, "O ari yaasi ga." O ari haa o hewti. O inni, "Awa, oo ɗo jardin en jeyaa mo hannde kadi." O wi, "Honɗum?" O wi, "Mi yeeyii mo." O wi, "Yeeyen mo alaa ko hoolorɗen sinaa oo. Piyee meme foppu ko oo ɗo, ko ɗo ngurndan men ɗan fawi." O wi, "Mi yeeyii mo." O wi, "Hombo?" O wi, "Allah." O jali, o wi, "Hee, en yetti Allah. Ngeygu ngu marti, wallahi marti. Ko patron on tigi soodi. Wallahi marti." O yahi, o ƴettoyi ɓiɓɓe ɓen fow ko ɓe wannoo e miranhoy fow, o hibbi ton. O wayliti jiifaaji paykoy koy ko ɓe wannoo tamaro ton. O inni, "Ɗum ɗo en jeyaa, ko Allah jeyi, ko Allah jeyi mahi." O ari haa ka dambugal, tawi paykun ngun no maɓɓi tamaroore. O ɓoɓi hunduko, o yaltini tamaroore nden, o liɓi nder ton. O inni, "Ɗum ɗo en jeyaa, ko Allah jeyi, mahi, mahi." Naam, taw si sonnaaɓe sifa on hannde no woodi, ɗuuɗa. Idan haray, ɓee ɗoo ko ɗaɓɓaynoo kon ko aljanna. Enen kadi ko ɗum faalaɗen, ko mbi'en wakkiloɗen. En torike Allah yo Allah okkor en aljanna. En torike Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah tabitin en e hoore goonga. O woɗɗintina en piiji bonɗi ɗin fow, waɗa en malaaɓe naatooɓe aljanna. Haray, ɓay no gasa hara wonɓe ka ligne ɓen faalaaɓe lande ɓen no ɗuuɗi. Mi daro an fewndo ɗo, mi jonnita on micro on. Cheikh Abdallah, jazakallahu khairan wa barakallahu fikum. Haray mi salmini e Hajja Ñippi en, mi salmini wonɓe toon ɓen fow, technicien ɓen e heɗiiɓe ɓen. On fow on jarnaama, on weltanaama. Wa barakallahu fikum. Wa nahnu tahta khidmatikum. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Docteur, yo Allah ɓooyin on hakkundeeji julɓe ɓen. Yo Allah ɓeydan on ganndal ngal, o ɓeydan on cellal ngal. O yaafo yumma mon e ben mon, o naada ɓe fof aljanna. Allah waɗa ɗee ɗoo golleeji mooɗon, hara ɓe fof ɓe ko aljanna sabu ɗii ɗoo golleeji. Waɗa barke e jurriyaaji mooɗon ɗin e karamokooɓe heddiiɓe ɓen fof. O arsike men menen kadi sifa ko heɓuɗon ɗoo ɗen ko ɓiɓɓe e ko wonkiiji tigi. On jaaraama, on weltanaama, haray ɗon tora oo ɗoo qissa e ɓeydugol mo tokkitagol ɓaawo si o alannude meɗen felliti ɗum haa tanƴini. E haray on jaaraama fota fota, haray yimɓe ɓen no ɗuuɗi fota, haray ɗen udditana e artiiɓe lanndaade ɓen, inchallah, haray ɗen anndintina jamaa on waɗugol étoile 61, ɗum woni star 61, hoodere 61, inchallah. Haray docteur, adii mi udditande ɓe e artiiɓe naatude ɗoo, haray woɓɓe no neli lan ɗoo lanndal ko yowondiri e layya, ɓa haray ko ɗum ɗon kadi woni ko fewndi fewndo ɗoo. Ɓe wi'i haray kamɓe ko Europe gaa ɓe woni, kono hitaande kala ɓe naɓay layya maɓɓe on ko meɗen, ɓe hetta mo ton. Wo ɓe heɓi karamokooɓe wiiɓe ɓe e ittugol ngol layya on ko ɓuri moƴƴude ko yo on tigi ittu ko woni ɗon. Jooni non, gaaɗen e haray e ɓe jaɓataa on tigi hirsa. Ko kamɓe hirsata, no façon no ɓe hirsirta non gaa kadi, ko ɓe takkay ko ñaa kuuran e dammol ngol maa e nagge ngen, onsay non si ɓe hirsa, e kadi naa on tigi hirsata. E jooni non, haray e naɓugol ngol ko meɗen ɓuri moƴƴude kaa ko hettugol ngol gaaɗen, haray ɓe lanndi. Ɓe maaki kadi, e si tawii wano jooni ɓe hettay wonde haray tawa e naa ñande julde, e haray balɗe tati ɗen ɗon no ɗumanni, kono haray jooni non no wi'aa yo on tigi hooru haa o iwta ko iidi. Jooni non si on tigi hoori, hara naa ñande o hettata nder layya on, ɓa haray no yiɗaa yo on tigi ƴettu e dammol ngol maa e teewu nagge ngen maa e gelomba mban o taƴira ɗum ɗon. Yalli jooni haray so waɗaa ɗum ɗon haray kadi o waɗii ella. Ko ɗum ɗo woni lanndal ngal, so tawii ngal faaminike. Ngal faamike. On jaaraama. Ka lasili dewe ɗen fow, hay si tawii goɗɗo no waawi waɗande goɗɗo, hara no lonto ko ɓenna al ibadatu allati tadkhuluha niyaba. Dewe ɗe tawata lontal no waawi naatude e majje. Maanaa goɗɗo no waawi halfinde goɗɗo yo waɗan mo o waɗa. Kono no fottana hay ɗen ɗon dewe on tigi waɗangol hoore muɗum ko ɗum ɓuri moƴƴude. Ko ɗum waɗi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallama e layya makko on, no nen men Aisha fillori non, hadis wonɗo ka Sahih Muslim, o hirsi ngaari baali. Ɓe wi, ɓe sifi ngaari baali ni, ɓe inni ko amlah, aqran amlah, yanzuru fi sawadin, wa yata'u fi sawadin, wa yabruku fi sawadin. Fa dhabahahuma wa wada'a yadahu ala sifahihima. Aw kama warada fil qissa. Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam o hirsuno ga'i baali ɗiɗi. Tawi no ɗi sifori non, hiɗi ngarbi, hiɗi njanɗi, hiɗi jogii galaaɗi. Koyɗe ɗen no ɓawli, yeeso ɗon no ɓawli, reedu ndun kadi no ɓawli. No anndi no woodi baali goo wawɗi non, ko lutti kon no rawni. O hirsi ɗi, o tippi ka daande, ka falawal daande, maa ka leggal daande majji. O waɗi ɗum ɗon hoore makko. Ari o neli Abu Rafi yo hirsan mo ka fidiya, Abu Rafi hirsannoo mo. O neli Ali yo hirsan mo. Tawan no sella, ko mi anndi kon no sella ka on tigi e hetta sunna makko on ga. O nela, o halfina woɓɓe, ɓe soodan mo ga, ɓe soodana mo dammol maa nagge, Tawata hara shartiji ɗi fof no timmi e muɗum, ɓe hirsana mo ga. Lan yanala Allaha luhumuha wala dima'uha, walakin yanaluhu taqwa minkum. Allah subhanahu wa ta'ala ko anniyee on e ko ɓuusi on tigi haa o hirsi kon, ko ɗum woni e ndaarude laɓɓingol anniyee on. Kono teewu on ɗum na haaju Allah, ƴiiƴan na haaju Allah. Haray no dagora non, maadaama ngon ngannduɗon no woodi ton, naa ka faalaɗaa o hirsata, naa no faalirɗaa o hirsirta, e ko mi anndi kon, haray si ko ɗum ɗoo no newii ka on tigi jonna ga, o hirsa ga. Hay si tawii ko ga wonɗaa, hara ko wonɗo wano Konaakiri ɗoo, no sella ka o halfina wonɗo Fuuta, yo hirsan mo Fuuta ton layya on. Tentini si tawii hatonjinɓe e teewu layya on ɓen ko ton ɓe ɓuri ɗuuɗude, haray min mi yi'aali ella e ɗum ɗon hino dagii. Ka dagagol kan, wonde hino dagii, ko pellet ɗum ɗon, mi anndaa karamokoojo goo lunndiiɗo ɗum. Haray si tawii haala no woodi ka fuɗɗitoree ko wowlee, ko wiyetee ko honɗum ɓuri moƴƴude, yani honɗum woni premier qualité on. Si tawii ko ngo ngantoɗaa ngo ɓe sifi, ngo sifiɗon ɗon, wonde ton no gasa no ɓe hirsirta non, naa no Lislaamu o wiiri non 100%, naa on tigi waɗanta hoore mum, haray min miɗo yi'i wonde hirsugol ton e hirsugol gaa ɓurda. Hara hirsugol gaa tawa kono Lislaamu o wiiri non, 100%, 100%, miɗo jorti wonde haray ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude hay ɓe waɗugol si tawii ko kahruba, ko sahbul kahruba'i, yani ko maasingol kuuran on fayde, haray ko ɗum ɗon woni faɗɗina haa gayna non si inna hirsay, ɗum ɗon haray no nanita e mawquuda, haray ko ɗum ɗaa mi tanƴini ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude. Lanndal ngal no jogii no calɗi calɗi. Eyi, jooni haa fayde mi yejjitii ɗum. Almuhimmu ka layya ɗoo, ko mi anndintinta e wala, ɓe wiino, si tawii jooni on tigi na ñannde julde on tigi hetti layya makko on, yalli ko yo hooru ɗon kadi haa o hettoya layya on, hara ko ɗum o ittiri kooƴe. Ko woni sunna on, ko ñannde julde. Ñannde julde nden, si ko nden ñannde on tigi hettata layya, maa himo tanƴini kawtalɓe makko, maa weldiɓɓe makko hettay layya okkora mo teewu on, ɗoo wonaa yo ittu kooƴe haa o yaha ka iidi. O juula iidi on, o arta, hara ko attotoo yahude ka reedu makko nden ñannde, hara ko teewu layya, imma mo o waɗi kanko tigi, maa mo goɗɗo goo waɗi neldi mo. Ɗum ɗoo ko ñannde julde. Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o ittaano kooƴe haa o seeni, o juuloyi iidi on. O hirsi, ɓe ƴettani mo yoga e dammol kol, heyre nden no tawaa e muɗum, ɓe juɗani mo ɗum ɗon, o atti nafaare ɗum ɗon. Kono ɗum ɗoo ko ñannde julde. Miɗo tanƴini si feƴƴii ñannde julde, mi yi'aali ton ka winndi, mi yi'aali karamokooɓe ɓen no wowla haray no jeyaa e no waɗa sunna wonde ko yo on tigi yo habbo hara o ittaali kooƴe, hara ko ɗum ɗon o ittiri kooƴe. Ko ñannde julde, ko ɗum ɗon mi anndi woni sunna on. Si feƴƴii ñannde julde nde on tigi heɓi feere o e nder ɗen balɗe tati ɗon, nde o heɓi feere o, o hetti layya on, haray ella alaa e muɗum. Si yeddondiral no woodi ton ka hakkunde karamokooɓe, ko yalli hettirol sunna on jemma, woni ñannde julde on jemma ɗon, hirsira jemma, e accugol haa weeta, woni jooni bimbi julde, hirsiro e ñalawma, ko honɗum ɓuri moƴƴude? Ko ɗo mi yi'i yeddondiral ngal hakkunde karamokooɓe ɓen. Wa ala kullin, haray ɗon on nde o heɓoyi feere o, si tawii na ñannde julde, yo hettu layya makko on, wota ɗum haɗu o itta kooƴe ado ñaamde layya on. Ko ɗum woni ko mi anndi e muɗum, wa billahi tawfiq. Haray ko mi anndintinta ɗon, ka hettugol layya ɗon, dammol gootol ko fii neɗɗo gooto. No waawi ɗon o wattora ɗon ɓeynguure makko nden. O inna, "Allahumma hadha minni wa min ahli." O min aali bayti. Ɗum ɗoo ko fii am min, min e ɓeynguure an nden ka nder suudu ga, ɗum ko ɓeyngu makko e ɓiɓɓe makko ɓen, no sella. Kono non sellataa jon galleeɓe ɗiɗo, hay si ko ɓe neene gootooɓe, ɓe kafa dammol gootol, ɓe haalda jooni ko fii maɓɓe kamɓe, hay si ko fii maɓɓe kamɓe ɗiɗo tun. Ɗon dammol ko fii neɗɗo gooto. Amma nagge maa ngelooba, no sella ka yimɓe njeɗɗo kafa. Nagge woote, ɓorde ɗiɗo haa njeɗɗo. Ɗiɗo no waawi kafude, tato no waawi kafude, nayo men, njowo men, njeego men, njeɗɗo men, nayo feƴƴi ɗum ɗoo. Ko ɗum woni ko selli kon e madhahibuuji ɗin, fii kala Imam Malik kanko jaɓiraa non. Kono noon no sella, ɓay Nelaaɗo newnaniino sahaabaaɓe ɓen yo ɓe kafu njeɗɗo nagge maa njeɗɗo e ngelooba. E torki Allah, yo Allah hawru en sawaaba. On tigi ndaara noon duuɓi ko eɓɓaa kon. Si tawii ko baali, no sella si ngi heɓii lebbi 10, ngi waawi hetteede sunna. Si ko mbeewa, ko bee wona hitaande, lebbi 12, maa 11 e seeɗa. Si ko nagge, yo taw hara nge heɓii duuɓi 2, nge fokkitanii 3 on. Si ko ngelooba, yo taw heɓii duuɓi 3, fokkitanii 4 on. Yo taw hara ellaaji lintaaɗi ɗi to, hara laƴugol ngol layre feeñude alaa e muuɗum, hara horaaki kadi haa tawa ɓellere alaa, e mbuso alaa e muuɗum, yo taw hara wuma, yo taw hara sifo wona ɗum, ellaaji ɗin hara yo taw hara no hisi. En torike Allah yo Allah arsuku en e tawnugol en nde juldeere, o arsuki en kadi ko hettiren layya, o jaɓana en kadi ko hettuɗen ko. Allahumma amin ya rabbi ya ilah. Naam, miɗo uttande ɓe numéro mo lanniɗo ɗo ɗen 61 76. Assalamu aleykum. Ɓe numéro mo lannitorɗo ɗo 61 76. Assalamu aleykum. E ɗo no gasara ɓe wedditi seeɗa. Naam, haray miɗo uttana hikkitiiɓe ɓen ɗon. Naam, ɓe maakiteeɓe ɗo, Neene Fatima Boobo. Assalamu aleykum. Naam, wa aleykum salam wa rahmatullah. Na laato? Alhamdulillah, naam, docteur en no heɗiti on ɗon. Assalamu aleykum, docteur en. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Dieng. Ah, ɗo en e jam, ɓanndu no ɓutti? Ii, yettude Allah boy, alhamdulillah. Awa, on yaafoto de, haray ɗo welna fota albarka batte maakuuji ɗin fof, yo Allah okku baraaji ɗin. Haray ko mi faalaa lanndaade ko yowondiri e hajju on. Naam. E haray e yumma an en ko onon woni e seenudude, haray ko yowondiri e ton ɗen si tawii haray fii communication si no weeɓoyi. Hay ta haray ɓe geraaki fii mum, haray ko ɗum mi faalaa lanndaade seeɗa si no weeɓi. Awa, ella alaa, haray communication no weeɓi, ko woni tun ɓay numéro ji amen ɗi ɓe ƴettunoo rowani ɗin, mi humpitike wonde haray ɗin ɗon gollataa hannde kadi ko bee men ƴettoya numéro keso. Ɗo haray ko kamɓe ɓe maanditoo numéro mon on. On tumaati si men hewtoyii, ɓe jonna men numéro mon on. Si men ƴettii numéro ji, men nodda on ɗo, men anndina on haray ko ɗii men numéro ji ɗo. Haray communication waawata wonde hakkunde meɗen, maa kamɓe tigi ɓe ƴettani numéro. Haray mo bee no jogii haqqe ƴettugol numéro gooto. Haray ɗum no fette taa fitte seeɗa. Miñiraawo am winnduɗo ɓe on e numéro maɓɓe on, kamɓe haray suka mon on no jogii, kono ɓayta haray si ɓe iwii ton, haray yumma men na haa falti. Ɗum yaafini tun, ɓay haray yimɓe ɓen no ɗuuɗi. Jooni mi e dimanche ɓe maaki ɓe seenoto ko baya ton, on say ɓe ɓeyday tefude, inchallah. Gasi jooni on tun, jooni non ɓe winndanon ɓe numéro mon on, onon tigi. Ɓe jogoo, si ɓe jonna men on tumaati, si men hewtoyi ton, on tumaati men ƴetto, men humpondire menen tigi, nani? Awa, awa, haray yo Allah moƴƴin laawol ngol, waɗa hajju on hajju jaɓaaɗo. Haray on jaaraama, hiɓe maaki Mariama Jelo Bari, ɓe selimile. Awa, machallah. Jaaraama, hayno ko yette Bari mi nayto ɗo, ɓe ɗo men kipay ɓe moƴƴi, inchallah. Haray meɗen ɓurtitoraade du'aa o. Awa, inchallah, ko en gooto. Torki Allah yo Allah okku en faaleeji men tagirɗi ɗin fof, ganda en ko hulɗen kon. Moƴƴina alhaaliiji men ɗin fof, ɗi arna e ɗi laakhara. Allahumma amin. On jaaraama, Neene Fatima, yo Allah hewtinoy ɓe jam moƴƴere, waɗna ɓe hajjul mabrur. Naam, onon no ɓe feere gollugol golleeji ɗin. Haray ɗen uttana ɓe hikkitiiɓe ɗo ɗen. Haray ɗen anndintina jama on waɗugol étoile 61, ɗum woni star 61, hoodere 61, inchallah. Haray ɓe maakiteeɓe ɗo, Neene Mariam Diallo, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu aleykum, docteur. No e jam? Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Minen e jam. Haray ko lanndal mi mari ɗo, so tawi hara sonnaajo no faalaa hoorugol sunnaaje ɗen. E hara noon himo tanƴini ko bi ko humi ɗon, yani korka kan haa ko hunti, haray on saa'i ɗon moodi makko alaa ka suudu. E haray himo waawi hoorude hay si o duŋinaaki e moodi makko ka, haray ko maa tun o lanndoo ɓe taw si o hoora, ɓaa haray ko sunna. Yani haray moodi makko alaa ɗon, ka moodi makko. Haray on saa'i ɗon, haray ɓe ka golle, haray ɓe hewtaali ka suudu, ɓaa menen wonde ga haray futuro on niɓɓay taw si heewa. E wano o saa'i ɗo. Donc haray on saa'i ɗon, wonde haray moodi sonnaajo on hewtaali ka suudu. Donc wonde noon hara ɓe mo faalaa hoorugol sunnaaje ɗen. Haray ɗum ɗon mo waawi tun hoorugol ka hara ko maa o lanndo? Haray maa o lanndo, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki daganaaki sonnaajo ka o hoora sunna, wa zawjuha haadir, ay moodi makko no tawa no ɗon. Jooni si moodi makko no yahi ka golle, tawi jooni ko yette sojo no waawi jooni o heɓoya haaju e sonnaajo on ka golle ton, o toro permission. O ina abbe no ɗo, miɗo ara ɗo, miɗo ara ɗo. O ƴetta oto makko, o doga o ara ka suudu. O ara ka suudu ɗon, sonnaajo ina, min miɗo hoori dey. No yetɓe bari ɓe ɗo no waawi waɗde sifa ɗum. Donc, ɗon haray ko yo on tigi ƴettu duŋayee. Taw on tigi ƴetti tun jooni ɓay himo woowi, so o yahi ɗo artoy o tuma futuro, o yaltay ka subaka o artoya ɓaawo futuro. Piiji no waawi yantude, no waawi yantude. Yo on tigi woowu ɗum. Ɓay ɗum noon no mi tañƴinaaki. E gorko on saloto inna e jooni awa na yahooru. Sina hara ko nganto moolanaango. Yo on tigi o diisi ɗum haray ko ɗum noon ɓuri moƴƴude. Wa billahi tawfiq. Awa. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. On barka boy. Eyi, on jaaraama. Wa aleykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Haray o weltanaama, on jarnaama. E nam, ɓe maakiteeɓe ɗo ɗen, Alhaji Yaqub. Assalamu aleykum. Wa aleykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, Ustaz Abdallah. Non, alaa toon, haray docteur en heɗiti on ɗon. Aw, docteur, assalamu aleykum wa rahmatullahi. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhaji Yaguba Gabon. Naam, Alhaji Yaguba, na alay moɗon no heefi ɓeynguure men? Jam tun, alhamdulillahi, ɗon e jam. Jam tun, kono ɓe waɗi on toon doyi? Jam tun, alhamdulillahi, meɗen e jam. Haray ɗon jarna, hiɗon weltana moƴƴa. Awa. Meɗen toro Allah subhanahu wa ta'ala, du'aawuji ɗi waɗanno laawol kisal ɗin e waɗanno jama on ko fof yo Allah jaabi. Amin ya Rabbi, amin ya Allah, on jaaraama. Onon kadi Allah ɓeydan on jam on e cellal ngal, waɗa barke e ganndal ngal, ɓoyna on e hoore muɗum arsika men nafitorgol. Amin, amin, en fof, en fof. Wa laka mithlu dhalik. Ok, haray lammari lande seeɗa, landal aranal ngal ko suka woni ko lanndii lan, mo seeni ñawndagol ɗo, wo hiɓe waɗani mo rakolji, o ɓornaaki, o lanndii si mo waawi juulirgol non, e ka o ɓornaaki ɗon, ɓe branchi mo rakolji. Ko landal aranal ngal non. Naam, neɗɗo kala wo no o wa'iri, no o waawiri, no o woniri, si haqqille makko ɗen no timmi, beru ko o waawi waɗde kon ɗon ka julde, ko ɗum o watta, no waɗɗi mo yo waɗu ɗum ɗon. No waɗɗi mo yo waɗu ɗum ɗon. Hay si mo ɓortii darori ni, yon tigi juulde. Si mo waɗa rakorji tawi o waawataa immaade, ka o waanji ɗon, ko ɗon o anniyotoo o juula. Si mo waawi townugol juuɗe, o towna juuɗe. Si naa ɗum, ko o eɓɓa ɗon, o jannga, o eɓɓa rukuu on, o eɓɓa sujuudu on, fow ka miijo jooni. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko maakanno Imran ibn Husayn. Ɓay Imran ibn Husayn o heɓi nawnaare ɓuuri. O wi Nelaaɗo, min jogi nawnaare ɓuuri, hara immagol daroo juulangol no sattani mi. Nelaaɗo maaki, "Salli qa'iman, fa in lam tastati fa qa'idan, fa in lam tastati fa ala janbin." Nelaaɗo maaki, "Immo daroɗaa juula si a mari feere. Si a mara feere daragol juula sabu nawnaare nden, ya waawi jooɗaade, jooɗo juula. Si tawii hay jooɗagol ngol kadi a waawataa, kono ɗa waawi ka waaliɗaa ɗon, juulu ka waaliɗaa ɗon. Fattaqullaha mastata'tum, ko yo hul Allah fodde taaga. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha, Allah fawaa won ko mari feere, haray yo juulu e on haali no o woniri ɗon." Naam. Naam, landal ɗimmal ngal koko yowondiri toujours e o hajju on. Wonande neɗɗo mo Allah yanñani moyen on, tawa alhamdulillahi o heɓi feere yohugol ngol laabi nde wootere, laabiiji ɗiɗi. Jooni hara si mo faalaa yehitude, yohugol on ɗon e naɓugol woɓɓe goo, maa ɗum wallitagol miskiinaaɓe goo, immorde yoɓangol ɓe ñamaale, maa darnangol ɓe, maa ɗum waɗugol sadaka zaariya, darnangol woɓɓe cuuɗi, maa darnugol juulirɗe, ko honɗum e ɗum ɗon ɓuri moƴƴugol e yohugol makko hitaande wo hitaande? Hajju naa umra. Kompatogol ɗon ngol welaafi. Si tawii ko mawɓe makko ɓen, yumma makko e ben makko, haray naɓugol ɓen ɗon, mi tanƴinii no moƴƴi, o ɓuri kanko o yahutugol. Kono si tawii naa yumma makko, naa ben makko, waɗugol, o yahutugol, laawol maa laawi ɗiɗi, o hatta wano ɗon ko lutti kon, o waɗana yimɓe ɓen nafooreeji duumotooɗi, miɗo jorti ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude. Ko waɗi ɓe inni al ibada allati yata'adda naf'uha ila al ghayri khayrun wa afdalu min al ibadati al qasirati ala al abidi. Wo dewal ngal tawata nafoore mum nden feƴƴay waɗɗo dewal ngal ɗon hewta woɓɓe goo e tagoore Allah nden ɓe naftora, no ɓuri moƴƴude dewal hattoowal tun e rewɗo on. E haray on tigi o waɗangol yimɓe, waɗugol sadaqa jaariya, haray ɗum ɗon tangini, haray ɗum ɗon no jeyaa e ko ɓuri moƴƴude kon. E jooni si mo yaajira, yo waɗu tanwi, o waɗa noone noone. Si woni jooni no duuɓi 4, 5, o yaha o heyɗintinnoya hajju ngu. Kono tawa wi jooni o yahay hitaande be hitaande, hitaande be hitaande, hara o no woodi hatonjinɓe, weelaaɓe, maa nawnuɓe, maa tampuɓe, haa hatonjini ɓe e walleede, e jeyaaɓe ka enɗam makko, maa ka kawtal makko, e tawa o wallaali ɓen ɗon. Mi tañini haray ko wallitagol ɓen ɗon, wonde haray ko non ɓuri moƴƴude. Hoore min mi yi'aali ka winndi muqaarana waggol comparaison hakkunde ko ɗum ɗa ɓuri moƴƴude, maa ko ɗum ɗa ɓuri moƴƴude. Ɗum ɗo ko ijtihaadu min ni. Ko immorde e am, mi calcul tun calcul ji an ɗin. Si tawi mi hawrondiri e sawaaba, haray ko immorde Allah subhanahu wa ta'ala. Si tawi ko faljere, haray ko min kadi. Torki Allah. Ok, lanndal sakkiti. Allahumma. Lanndal sakkitigal ngal, haray ko si tawi no sella ka. Naam, Cheikh Abdallah, mi wonni sariya on kere. E yimɓe ɓen no ɗuuɗi moƴƴa moƴƴa. Accee jooni, e on seenoyto ko hertorde am, mi feƴƴinanay on lanndal ngal ko docteur Mamadou ɗo ma docteur Mamadou. Yandi, sabu Yalla, ella ala gasi. Waktu on ella wala, ella wala. Programme ji nani? Inchallah. Inchallah, ron seedinaari, inchallah. Eyi, la bas. Inchallah. Non, ella wala. Eywa. Naam, docteur yaafo ɗon. Yimɓe ɓen no ɗuuɗi. E mo kala heɓa gokku. Na ɗo yette so ɓen nannga e men jooni. La bas, la bas. Naam, haray ɓe maaketeeɓe ɗon, Neene Fatimata Bari. Assalamu aleykum. Neene Fatima Bari. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Awa, docteur en no heɗiti on ɗum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu aleykum, docteur. O njaram de, tan alaa toon? Jam tan alaa e mooɗon. Alhamdulillah. Haray min ko lanndal mi mari ɗo ko yowitii e fii moorugol yoɓina. So tawii ɗum ɗon hino dagii, uusi dagaaki. Parce que mi nanay woɓɓe goo no inna hino dagii, mi nanay kadi woɓɓe goo inna dagaaki. Moorugol yoɓina. Hara so a moorii a yoɓinay. Itte haut-parleur mon on, itte haut-parleur mon on. So waɗi haut-parleur haray no waɗde sonko. Neene Fatima. Moorugol yoɓina. Si tawii ko sukundu sonnaajo on o moori, hara o ɓeydaali sukundu ko e hoore sukundu makko ndu. Sukundu makko, sukundu sonnaajo on ndu Allah okki mo ɗum, hara ko ndun o moori mo. Hara kadi naa fottingol morɗi ɗin ka tummbere hoore, ɗum ɗon kadi no haɗaa. Si tawii o moorii mo sukundu makko ndun, o yoɓinii mo no dagii, ko golle, ko gollanɗaa goɗɗo kon, si tawii a anniyaaki okkugol mo, on haldii, on fottii, joddiri, ado golle ɗen no dagii. Ella alaa e muɗum. Ko woni ko toppugol ngol, ɗum ɗon no harmi. Mooragol ngol kadi na yonti addude ka tummbere hoore, o waɗa ƴumoode tawa si tiggaare waɗaama ɗon, ɗi ƴumoto dow, yette so ɓe njaani ke inna, "Haa, Allahu akbar, goɗɗum no nder ɗo." A yaani, ɗum sukundu ɗo mo tiggitii ɗum ɗo, o yiyay goɗɗum. Woɓɓe waɗira ɗum no fii hollori anndingol awa ɗo nder ton, ɗo samakala alaa ton. Ko ɗum ɗon haray dagaaki. Kono si ko ɗum ɗa, haray ella alaa e muɗum, ber min ko mi anndi kon. Naam. Awa, jaaraama fota, Yalla okku on baraaji ɗin. Salamu aleykum. Naam, onon kadi on jaaraama. Haray eɗen anndintina jama waɗugol étoile 61 star 61. Si jonnde nden juutoyi, haray si docteur e waynike, haray ko e yananɓe, sabu non fewndo ɓe mari jinnduruuji ɗuuɗuɗi. E docteur, haray ko musiɓɓe meɗen kadi woni ko willi ɗo lanndal. Ɓe maaki haray ɓe humpitike gaa ɗen wonde no woodi gaa e juulirɗe leyɗe Porto gaa, e wano Angleterre, bunɗo mo waawataa yahande hoore mum ko juulirde. Ɓaa ɗon anndi ɓe mari ga bareeji ko ɓe eltata fii ko ɗowa yimɓe ɓen. Jooni non, wo e ɗen juulirɗe ɗon, ɓe wi'i ko ɓe waɗan nokkuureeji nder ton ɗen ko fii ko bareeji ɗin naata, ɗin ɗowayɓi ɓen ɗon yimɓe arayɓe nder ton. Wo ɓaa non haray no wi'a bare on no wondi ella ko l'islam, wo yalli haray no sella yo ɓe waɗu nokkuure ko nder juulirde ton, fii ko ɗin ɗon bareeji wona, ɗin ɗowayɗi ɗon yimɓe ɓen. Kaa haray ɓen ɗon ɓe maraa ɓen ko ɗowta ɓe. Haray yo ɓe juulu ko cuuɗi. Ko ɗum woni lanndal ngal. So tawii faaminike hiɓe nder gaa non, so tawii naani haray ɓe waawi lannditoyaade, inchallah. A faamike ɓe, si tawii ko non nelira ɗon, ɗum ɗon ɗo min mi faami. Awa, naam, ko nii ɓe, batte bareeru ndun ka ndu kippi ɗon, maa ka ndu honkii ɗon, maa ka ndu waalii ndu immii ɗon, ɗum wonaa ko soɓi. Sabu hadis mo Abdullah ibn Umar filli, wonɗo ka Sahihayni. Mi sikki de ka Sahih Muslim kam miɗo anndi mo, to mi taƴini mo ka Sahih Bukhari kadi. Kanatil kilabu tuqbilu wa tudbiru fi masjidi Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Fewndo Nelaaɗo, bare ɗin ɗi naatayno ka juulirde, ɗi yalta, ɓe juula. Fillaaka wonde ɓe lootayno, maa ɓe fittayno, maa ɓe honkayno. Haray no yeddondira yalli bareeru ndun, tuutaaɗe mayru on. Tuutaaɗe mayru on no soɓi, kaa soɓaa. Zaati mayru on no soɓi, kaa soɓaa. Ka mahagol wonde Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam no maaki, "Idha walagha al-kalbu." Oɗo ko riwaya. Riwaya Malik on, "Idha shariba al-kalbu fi ina'i ahadikum falyuhriqhu walyaghsilhu sab'a mirarin. Ihdahunna bit-turabi aw ukhrahunna bit-turabi aw walyu'affir thaminata bit-turabi." Hadis anndaa ɗo. Ka raɓɓiri ɗon, Maalikiyankooɓe ɓen kamɓe ɓe inni bareeru no laaɓi fos. Ndu soɓaa fii honɗum? Nelaaɗo no maaki, "Fakulu mimma amsakna alaykum." Bare ɗin si ɗi nannganii on, ñaame. O wi'aali lootee kadi. No anndaa bareeru ndun ko ndu nanngirta kon, ko ndu nanngiranta en kulle ɗen, ko hunnduko mayru on. Si ndu nanngi, ko ñiiƴe ɗen pellet, batte tuutaaɗe mayru on memay teewu on, naatay ka guri hewtoya teewu on. Allah wi'i ñaamu, o wi'aali e lootu. Holli wonde hino laaɓi. Ɗaa ko wi'aa yo hibbe kon ka Maalikiyankooɓe ɓe inni ɗum ɗon ko wi'aa yo hibbe loote laabi jeɗɗi, wonaa sabu no soɓi. Si tawii ko soɓe nun, ine tun yo loote haa laaɓa. Ɓay soɓeeji fottanaaɗi ɗin, ko neɗɗo naɓata ka hurgu njano e ko naɓata ka hurgu to so kono fottanaa ko soɓeeji net. Kono wi'aaka ɗum ɗo si memi concol maa memi miran ko yo loote laabi jeɗɗi, ko wi'aaka yo loote haa laaɓa. Woni ko nde wootere laaɓi maa ko laabi ɗiɗi maa ko laabi tati. Ɓen ɗum ɗan ko ta'abbud. Wala kulli haala kan no juuti ton haa ella alaa ɗin ɗon bareeɗi si ɗi naɓaama ton, hay si ɗi naati ka nder juulirde no sella ka on tigi o juula ɗon, hay si, yani, hay si tawii ɗi yahii ton, hay si ɗi honkike ton, hay si leeɓi majji ɗin saamii ton, ko ɗum ɗo ɓuri sellude e konnguɗi ko wi'aa e mum kon. Wa billahi tawfiq. Mi alaa e wowlude ɗo ko Maalikiyankooɓe wi'i kon ka bare ɗon haa yette so ɓe nana ɗon. Ɓe inni kamɓe ɓe inni hay bare on haray harma. Kono ɗum naa ko wonetee ɗum. Yette so ɓe wonaa ɓe nana ɗum ɗon dey, bare on no harmi. Kono noon Maalikiyankooɓe kamɓe ko ɓe inni ɗum ella alaa no dagi. Puisque ɓe ka ɓe ton, "Qul laa ajidu fii maa uuhiya ilayya." Ko piiji nayi woni ton, wo bare tawaaka ton. Ko ɗum waɗi aybinooɓe mazhabuuji ɗi yimɓe inni, "Wa in maalikiyan qultu qaalu bi annani ubihu lahum aklal kilaabi wa hum humu." Si mi inni ko mi maalikiyankoojo, ɓe inna e yo, ko onon yo bare on yo ñaame, en mbale bare, ko bare, ko bare le ne. Almuhim, ko tawata no wuuri kon, haray hino laaɓi. Yani ngurndan ɗan, ko ella fii laaɓugol ngol, haray ella alaa e muɗum. Wa billahi tawfiq. Awa, naam, docteur, on weltanaama, on jarnaama. Haray Allah waɗa haray ɓe nanii ɗo de, inchallah. Haray ɓe maakiteeɓe ɗo de, Mouhammad. Assalamu aleykum. Itte écouteur ji mon ɗin ma haut-parleur on. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ɗo nande? Naam, haray docteur no heɗiti on ɗon. Assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yo Allah waɗan on joddi aljanna, wallitagol men fii faamugol ka diina. Barakallahu fiikum. Naam. On haray min lanndal ngal koko yowiti e hajju on, e ko lanndal ngal ko anndugol si tawi e waynagol yimɓe ɓen, so on tino fokkita hajju waynagol yimɓe ɓen si tawi ko farilla. E si tawi kadi a waynaaki yimɓe ɓen, a toraaki ɓe yaafuye, si a yehi si hajju maa ngun jaɓete, si jaɓetaake. Jaaraama. Waynagol ngol na farilla de, kono noon ko sunna. Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam no maaki, si tawi e goɗɗo mo fokkiti yaadu, yo wayno. Allah waɗay barki e ko yimɓe ɓen du'anto on tigi kon. Hay si ko gaño ma wayniɗaa, hay si ko ka hoore toni ɗo o wowlata, hara ɓernde nden na ɗum woni nder ton fes. O inna, yo Allah reeno, yo Allah ayno. Allah fisto e arsike. Allah waɗ ɗum ɗo no hana o faalaaka ɗum fes, kono no gasa Allah jaɓa konngol ko woni ɗon kon. Kono na farilla. Si on tigi moltike tun o yahi ka hajji, o waynaaki, o toraaki yaafuye, o waɗoyi hajju ngon no haani waɗirde non haa taw heɓa baraaji. Kono non o faɗi e baraaji waynagol ngol. O faɗi baraaji waynagol ngol, ɓay Allah sallallahu alayhi wa sallam maaki on tigi wayna. Kono na farilla de. Wonaa sharti kadi fii sellugol hajju few. Naam. Ne albarka, faamike ɗon moƴƴa non, faamike on jaaraama. Yo Allah waɗan on joddi aljanna. Amin ya Allah, barakallah. Onon kadi on jaaraama. Naam, docteur, haray woɓɓe kan no neldi ɗo lanndal. Kono jooni mi uttana woɓɓe ɗo taw mi sakkitoro e ngal ɗo, inchallah. Naam, docteur en, haray min lanndal ngal, haray ko fii senoto ɓen hajju, haray meɗen ɗo e jokkere enɗan. Jooni non haray si woni goɗɗo e amen wonɓe ɓen ka nder ton ɓe seenike hajju, haray si ɓe arti, haray meɗen hawtita, men defa, men nelda on tigi. Jooni non haray si tawi woni haray kala yewuɗo ka, wonɗo ka nder jokkere enɗan ton, yewuɗo hajju, haray so arti, haray o waɗante sigu ɗum ɗon. Haray ko ɗum ɗon mi lanndi si tawi woni haray ella wonata e muɗum, ɓay haray kala yewuɗo hajju wonɗo ka nder jokkere enɗan ton, haray si o arti, haray defete o nelde. Jooni onon jokkere enɗan mon nden ko fii ɗum ɗon tun? O woye na fii ɗum ɗon tun de haray. O woye, o woye. Haray min fottay ka goɗɗo lewru be min waɗa jokkere enɗan, min fija, min njala. Haray ko woni, rowani goɗɗo e amen seni no hajju ɓay o arti. Jooni non ɓe, min halduno, min fotti, min defi, min neldi mo. Jooni non ɗon anndi ɓay haray ko jokkere enɗan si woni fuɗɗaama waɗeede e gooto, haray kala wonɗo ka nder jokkere enɗan ton si yehi sigu ɗum ɗon, haray o waɗante sigu ko hoɗa waɗanaa kon. Haray ko ɗum lanndal ngal woni si tawi woni haray ɗon ella wonata e muɗum. Mi feeñanaala wonde no harmi, kono ko ɓuri moƴƴude kon, ko ɓuri moƴƴude kon fii neldugol iwɗo hajju, ka ɗum waɗe jokkereeji enɗan haalde ɗum. Ko waɗi jooni si goɗɗo goo yahoy arti o waɗanaaka sifa ɗum ɗon, addoyay hare. Waɗa piiji ɗin waɗirgol ɗi fii Allah. E hay jooni wi'e on seeɗaaɓe tun inne, "A, ɓay kaari yahi hajju arti ɗo." Jooni, defennirde mo, hay si naa ka jokkere, on nden jokkere enɗan mon ɗon o woni. Anniyoɗo ɗum fii Allah naɓon. Kono waɗugol piiji ɗin fof jooni konti susu. Jooni ko waɗanan mi waɗane. Awa si tawi o ɗo waɗanaama ɗum ɗon, si oya kadi waɗanoyaaka ɗum, ɗum addoyay ella, ɗum kadi ko noon bid'aaji ɗin, piiji ɗin fof fayda ko noon woni ko fuɗɗori. Yahoya haa jooni woɓɓe goo sikkoya, aha, awa jooni kala yahɗo hajju arti, so waɗanaaka huunde kaani haray timmaali. Ɗum waɗi min ko mi yii ko jokkere enɗan mon nden waɗeede, kono ɗum ɗo tan ukkunde to wona konti farilla yahuɗo e mooɗon arti woo ɓe o waɗane ɗum. Sinaa no waawi jooni si goɗɗo goo ronko yahude, tawi o ittani buy, o ittani buy, kanko heɓaali feere yahugol. No gasa ka seytaane en naɓoy ka haqqille makko ina ndaara, ɓe an a naftoraali ɗum ɗo, ya ittana yimɓe tun, ko yimɓe wona yahude, yimɓe tun wona ɗum annaade. Ɗum waɗi anniyagol ɗum waɗira fii Allah hara naa sifa ɗum ɗo, min ko ɗum mi, ko ɗum ɓuri moƴƴude. Mi wi'a non no harmi. On faami? Naam, aray faaminike. Eyi, mi faami, faaminike. Naam, Ustaz, en a waawi ɓeytude ɗon lanndal gootal ka hara? Eyi, ɓeyde. Toriki Cheikh Abdallah. Naam. Awa. Haray lanndal ɗimmal ngal ko fii ka e naɓugol buuɗi ka men. E haray nden ñande mi jentino yewtere mon nden, haray min haray lanndal ngal ka woni ɗon, haray min naɓay buuɗi ni kono ka Fuutaaji. Awa, kanko nangata. Haray min naɓay ɗo, min ittay ɗo buuɗi, min naɓa Fuuta ka min, kono haray ka Fuutaaji ton, min waawataa heɓude ton eroji ɗin. Kono wano Konaakiri ni, haray min heɓay si on tigi jonni min ɗo ero, haray ko ero on o hendoyto Konaakiri ka saare ɗon. Ko woni haray ka Fuutaaji, haray ero o heɓotaako ton. Ko woni si tawi woni on tigi yoɓii paasi ɗin ɗo, haray ko sensete kon, par exemple, si ko Dalaba on tigi naɓi, haray ko ero on sensete kon Dalaba ka saare ɗon, ko on, ɗum ɗon o hendoyto. Haray ko ɗum ɗon mi lanndi si tawi woni haray ɗon kadi haray ellano e muuɗum. E jooni ɗo ko mo ƴettanoyoowo on, e ƴettoowo mo nelɗo on yo yaw hendoyo erooji ɗin. On halfinton jooni, halfino mo jooni, so a hendike erooji ɗin, sensanan prix fewndiiɗo on wo Konaakiri ɗon. E on tuma noon naɓanaami Fuuta, imma on ti naɓira Orange Money, ti naɓiri Orange Money, ɓe itta e mbuɗɗin ɗon, coggu Orange Money on, ɗum haray dagi ella alaa e muuɗum. Nam haray ɗo, o buuɗi ɗin haray on tigi ko Dalaba ton, on tigi hendotooɗi, haray on tigi innani, haray mawɓe am ɓe min no Dalaba ka saare ɗon. On acce Nene Fatima, mi wallito on ɗo ɗen fii yo docteur yaaw faamude ɗo lanndal ngal, sabu noon haray yimɓe ɓen no ɗuuɗi, happu docteur on no fanɗi. Naam, docteur, ko woni lanndal maɓɓe ngal ɗo? On anndi no woodi gaa yimɓe, ɓe ittira e buuɗi gaa ɗen direct, ɓe naɓira Fuuta, hay telmile ko mon to, ɓe naɓira e ton fof. E hara ko gaa direct ɓe ittiri. Jooni noon lanndal maɓɓe ngal, e si ɓe naɓii Konaakiri, ɗi sensaama ton, ɓe yoɓanii ɗi paasi gaa ɗen, ɓe yoɓanoyay ɗi paasi kadi Orange Money. Jooni noon haray naa ɗum ɗon ɓe faala, ɓe faala ɗi naɓirde Dalaba direct, ɗi jonniree Dalaba ton ɗen hara ko prix, ko erooji ɗin fewndii kon, maa ko dollar on fewndii kon. Jooni lanndal maɓɓe ngal, ko haray ton ɗen naa ero ɓe henndotoo. E ɓen ton ko franc Guinée henndotoo, ero on ko Konaakiri tun ɓe henndotoo. Si ɓe waɗirii non, haray ɗon ɗen kadi riba on naatii ka, haray riba on naataali. Haray ko ɗon lanndal ngal. Haray riba on naatii. Haray riba on naatii, yo ɓe addu ɗi Konaakiri, ɓe muññoo, ɓe Orange Money ko ƴettata ɗon kon, ɗum no ɓuri ɓe ñaamugol riba. Ko ɓuri moƴƴude kon, ko haani kon, ko waɗɗii kon, bal ko waɗɗii kon, yo ɓe addu ɗi Konaakiri. Mo ɓe immini on yaa ƴetta ero, sensa ɗi haa gayna, tara naɓira ɗi ero, Orange Money haa kon ɗo e Dalaba. Orange Money ƴetta kon ɗuuɗataa e huunde. Ɗum ɗon, yo ɓe wakkilo, ɓe muññoo ɗum ɗon, hara no laaɓani ɓe pos, hara ɓe memaali riba on. Naam. Ok, naam, haray lanndal ngal faaminike, haray. Assalamu aleykum wa rahmatullahi. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. On jaaraama fota, e yo Allah hokku on baraaji ɗin. E naam, ɓe maaketeeɓe ɗo ɗen kadi. Assalamu aleykum, ko Hajja Ibrahim. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Neene Hajja Ibrahim. Aywa, ɓee ɗoo no wedditi, haray ɓe jettude ɗo woɓɓe, haray docteur ko non men heɗiti, inchallah. E sabu noon meɗen anndi kon no fewndorɗon fewndo ɗo. E naam, ɓe maaketeeɓe ɗo ɗen, Alpha Ousmane Diallo. Assalamu aleykum. Aleykum salam, o heɗe jam. Awa, naam, haray docteur no heɗiti on ɗon, ko wonɗon ɗon kadi no waɗde sonko seeɗa. Naam, mi sorti seeɗa ɗon nande tan ɗo. Min jooni meɗen nande, maake ɗon. E, docteur, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ah, na laato. Jam tun alaa e mooɗon, no hayfi ɓe ngurde. Alhamdulillah. Eyo, min weltanike on fota noon, yo Allah waɗu joddi aljanna. Amin ya rabbi. Amin ya Allah, onon kadi yo Allah weltano. Naam. Allahumma amin. Eyi, ko lanndal gootal mi jogii ɗo, de nde ñande hari mi lan heɗo bayana mo waɗɗon ka Banyan Technology Service. Fii o affaire dépense sonnaajo. Si sonnaajo on wippitike yehi ka mawɓe makko ɓen, hawri o, kanko e moodi makko ɓe faamondiraa yo o yahu. Si tawi hawri no waɗɗii ka o woti dépense on non. Parce que wano min ko men wontiri ga, no woodi suka ɗimmoojo an adduɗo ɓeyngu makko ɗo, kono ɓe faamondiraari. Debbo on inni o hootay. Suka on inni yo wonu haa debbo on so jibini, o yaha ɓay debbo on ko sowiiɗo. Hari no heddii wano 6 mois ɗo e jiwo on jibin. Kono jiwo on jaɓaari, o forsi haa suka on soodani mo billet o hooti. Yarli haray no waɗɗii mo dépensugol on ɗon, e jiwo ɗon nden, ɓay haray jiwo on keɓaare haa baade ko moodi makko wi kon haa o jibina. Anndaa si lanndal ngal faaminike. Lanndal ngal faamike. Sonnaajo seeruɗo, tawi naa sowiiɗo, dépense makko fawaaki moodi makko few. Woni non o seeru, o yahi takko moodi, takko siɓɓe moodi makko ɗon, woni o artu Lagine ga, woni ka o yaari o. Amma si tawi o sonnaajo seeruɗo ko sowiiɗo, himo sowanii moodi makko, no waɗɗii moodi makko dépensugol reedu ndu. Jooni non ɓay dépense, naam, dépense, a dépensataa, naam, direct ɓiɗɗo on, ko neene ɓiɗɗo on, neene boobo on, ɓay ko e neene boobo on ñaametee woni e rewde hewde a boobo on, haray ko sabu reedu ndu woni e dépensirde mo. Si naa ɗum ka lasli, naam, dépense, naam, dépense ko, naam, gañan gañan ko jokku. Ɗaɓɓumitagol e sonnaajo on, yahu awa, ar awa, waɗ ɗum ɗo awa. On tuma non on tinkan dépense, ko ɗon woni joggu ngu. Si ɗum ɗon alaa ton, haray dépense alaa few. Kono non reedu ɗum o dépensay haa o jibina. So o jibini, hara jooni ko ɓiɗɗo on tun o dépensata, neene ɓiɗɗo on o dépensa few. Ko ɗum woni ko mi jaabinoo kon, si wonaa hara ko mi faljunooɗo. Wa billahi tawfiq. Aywa, docteur, on jaaraama. Haray musiɓɓe ɓen kadi weltanaama. Naam, haray adi mi udditande ɓee ɗoo, haray docteur woɓɓe no addi ɗoo ɗen lanndal, haray hajji en kadi maaki ɓe salmina on ɗon, haray hiɓe ɓittii ɗon seeɗa, ko ɗum haɗi ɓe waɗa hito. Ɓe maaki haray ɓe weltani on, hiɓe jarni on. Ko musiɓɓe goo ɓee ɗoo na lanndal ɓe addi ɓee ɗoo, ko wasiyo ɓe ɗaɓɓiri on, yo wasiyo, ko honɗum marɗon ko wasiyoɗon jamaa on. Fewndo ko aduna on fewndii ɗoo, tawa si jamaa on yehii juulugol wano iidi. Assalamu aleykum, imaamu on, jamaa on immoto daro, nannga tiiragol fotooji, yettiro, terto ɗon heɗagol hutuba on. Ko honɗum marɗon ko wasiyoɗon julɓe ɓen e fee ɗum ɗon? Ɓaa haray on ɗon saa'i kadi no fewndi. Haray woɓɓe goo kadi no addi ɗoo nulal, ɓe maaki haray hiɓe torii on du'a, hiɓe weltani on, hiɓe jarni on. Haray jamaa on fof hino weltani on, ɗum ɗon ko ko anndaa. Haray ɓee ɗoo ɓe maaki hiɓe torii du'a fii yo Allah waɗu barke e ɓiɓɓe maɓɓe ɓen, o fewna ɓe kadi, inchallah. Allo, docteur. Haray ko wasiyotoɗen ɗoo jamaa on, kelen si yahaama iidi, si wattanaama yila hannde, ɗii telefonji ɗoo ɗi Allaahu moƴƴori e meɗen, o waɗani en neema mawɗo e ɗi majji. Si tawii en wattanaali yila ɗii ɗoo ñaama e baraaji meɗen buy, hay si lannataa kono ñaama e baraaji men buy. Ko waɗi dewe, ko haana waɗeede buy, si fuɗɗaama waɗeede maa gaynaama waɗeede maa e nder ko waɗetee kon, tawa haray yimɓe ko ɓuri himmirde ko hollorgol, awa, hollugol yimɓe, awa ko ɗoo men fewndi. Si ndaara jooni wano ka hajju, a tawa jooni e yimɓe no taaraade suudu Kaaba, ka haani du'eede, wullee, toree Alla, yankinee, janngee Qur'aana, juulee e Nelaaɗo, on tigi holla Alla wonde mi nootike ma, mi arii e nokkuure maaɗa yiɗaa ɓuraande yiɗeede, mi arii ka suudu maa ɗoo, tawa ko ɗum on tigi haani maapaade, toroo anndeeji muuɗum, faaleeji muuɗum e bakkaatuuji muuɗum, kañum e yimɓe muuɗum. Kono taway ko ɓuri heewde ko ɓee no waɗi pelentinkun yeeso muuɗum, no tiira fotooji, no, yani no wayi wa ko tourisme yaagal yaha, haray fayda e ruuhu dewal ngal, ma'ana dewal ngal taway no fanɗi haa feƴƴiti. Awa ɗoo, yahugol iidi, baraaji juulugol ngol ko feere. Baraaji heɗagol hutuba on kañum kadi ko feere. Naftorgol hutuba on ko waajetee ɗon kon waɗee, accee. Ɗen anndi Abdullah ibn Mas'ud o wi'i, "Ida sami'ta fil Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu, fa ar'iha sam'aka, fa imma amrun tu'maru bihi, wa imma nahyun tunha anhu." Kanko Abdullah Mas'ud o inni, si a nanii no wi'ee, "Hey, ko onon yo julɓe," o wi'i, "Tuɗu noppi, heɗo, accuto haqqille maa ɗen e ko wona e wolde ɗoo ko. Sabu ko heedi ɗon kon, ko imma waɗee huunde kaari, maa ɗum accee huunde kaari." Ka hutubaaji, pellet almaami on ko o yamira yimɓe ɓen ko moƴƴi, o haɗa ɓe ko boni, o wasiyoo ɓe, o du'anoo ɓe kadi. Taw tigi alhoore muuɗum, O woni kataaɗo ko yahuɗo haa ka huunde heɓotoo ɗon, tawa hinde weli heɓude, o ronka heɓude nde o jokka goɗɗum goo. Oɗo ko kataaɗo, wallahi. E ɗin du'aaji ko almaami on du'otoo ɗon kon, julɓe ɓe wi'a aamiina. Ɗin wasiyeeji ko wasiyetee ɗon kon, ɗin moƴƴereeji wonɗi ɗon, ɗiɗo tamo ɗala ɗiɗo hoore mum, ko ɗum waɗi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam o yamirno hay sonnaaɓe fiiliiɓe ɓen, hay jiwɓe suuɗaaɓe ɓen, huddaaɓe ɓen, hay ɓen Nelaaɗo wiino yo ɓe yaltu ɓe seedoo kamɓe kadi du'a jama on. Ɓe seedoo julde jama nden, fii kala ɓe juulata, ɓe seedoo o du'a mo almaami on du'otoo ɗon ɓaawo ɓe wi'a aamiina. Haray yen dorondiri, yen jeejindiri ɗii telefonji ta ɗii ɗoo ñaamu baraaji men ɗin ɗin, ɗi ñaama kerediiji men ɗin haa ɗi gayna, ɗi yiltoo kadi ɗi ñaama baraaji men ɗin, haray moƴƴaali few. Ko ɗum ɗoo woni ko mi wasii hoore an. Si yahii ka dewal, woni ko ka hajju, woni ko ka juldeere, noone wo e dewal ka yaaɗen, yo taw hara haqqille men ɗen ko woni taho tawti ngal dewal, ko mi waɗi ɗoo ko Alla jaɓanii lan. Yo taw hara ko ɗum maapi ma. Wallahi, si ko ɗum maapi ma, a tawa na fii tiiragol e fotooji, weeɓitoo, jala, ɗumanno, tawa na ɗum maapi ma. Kono miɗo maapani hoore an, wallahi, miɗo maapani jamaa on, haray wattanen fondo muraadu moƴƴuru. Annden ɗoo, foti on tigi jani o kankitii o, tuma o anndi wonde o lunngoyii, maa ko o waɗi dewal kon, Alla jaɓanii mo, yo Alla o jaɓan en dewe men. Allahumma amin. E, naam, ɓe maakete ɓe ɗo Sayfullahi Jallo. Assalamu aleykum. Heccanki mi huɓɓini, a faami. Ko yeddondirnoɗen kadi mi huɓɓini. Aywa. Ɓe ɗo ko yette baaɓe ni. E, docteur yaafeede. E, naam, ɓe maakete ɓe ɗo ɗen Saliou. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Naam, haray docteur en no heɗiti on ɗon. Assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. On jaaraama, no ɓen goro bolondaaɓe fof no e jam? E fof ɓe jam, meɗen e jam, meɗen yetti Allah moƴƴi non. A yettere Allah, haray meɗen weltani on, meɗen tori yo Allah on waɗan on joddi aljanna, o danda on boneeji wonde e yiilaade hakkunde leydi e kambo, waɗan on barke e ɓeynguure nde. Amin. Amin ya Allah. Aray ko fawiti ɗum on tigi no tori on du'a, hella peewal e on tigi e ɓeynguure mum nden fof. Non, lanndal an ngal ko, mi jogii lanndal ko si tawi woni a yamiri ɓeyngu ma o ronki waɗude, wano masalan tiggaare nden, goɗɗo no wi'i lan ɓeyngu makko o yamiri mo piiji ɗin, kala ko o yamiri mo o waɗay, kono hella tiggaare nden haa hannde o ronku taw, o wowli haa o ronki, o waɗay nde wonde, o itta nde wonde. Kono han jooni mo jokki wowlugol ngol, kono han jooni tabitaali taw. Ko lanndii ɗon, est-ce que hino no sella ka o inna si tawi woni itta ɗo, sa waɗaali tiggaare nden, haray mi yaafanaaki ma, walla haray sellata kan tigi wowla ɗum ɗo? Haray ko ɗum ɗon lanndal ngal. Torki Allah, du'a ko toriɗaa kon fof e moƴƴereeji ɗin, yo Allah okkore. Okkora en peewal e yaajeende, okkora en peewal ɓeynguureeji men ɗin. Haray oɗo gorko yo ɓeydu wakkilaade haa tiggaare nden tabita ka hoore sonnaajo makko on. Waɗi no fottana hakkunde julɓe ɓen fof wonde hoore sonnaajo on, sukundu makko ndun, daande makko nden, noppi makko ɗin, ɗum ɗo ko awra, ko ko waɗɗii surrugol. Nassu Alqur'aan, "Wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna, wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna." E nokku goo, aaya goo, Allah wi'i, "Ya ayyuhan nabiyyu, qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna, dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhayna." Ko Allah yamiri ɗum ɗo. Ko Allah yamiri kon non ko yo tigi jokku haa o ɓeynguure makko nden jaɓa. Ko ɗum waɗi Allah subhanahu wa ta'ala ko inni, "Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Hey, ko onon yo julɓe, dandee wonkiiji mon ɗin, dandon ɓeynguure mon nden yiite. Goɗɗo lanndii Sayyidina Umar, o wi'i, "Ko honno mi dandirta ɓeynguure an nden yiite?" Seydina Umar inni, "Ko yaa yamir ɓe ko Allah yamiri kon, yo ɓe waɗu, daroɗaa haa ɓe waɗa kadi. Haɗaa ɓe ko Allah haɗi kon, daroɗaa kadi, etoɗaa haa ɓe acca ɗum few." Wota on tigi innu ronki. Annabi Nuh, ko duuɓi jelu o waaji yimɓe makko ɓen. Allah wi'i ka Qur'aana, "Falabitha fihim alfa sanatin illa khamsina aman." O wondi e maɓɓe duuɓi 1000 man ko ɗum duuɓi 50. Taw on tigi innu ɓay o wowli ɗum ɗo hanki, o wowli yecci hanki, o inna kaburuuji dartindirta min ɗo hanki tan ɗen alaa hannde kadi. No sella ka o wi'a, "Min muññanaaki ma, min yarlaaki ma, min weltanaaki ma." Few fannin a tabintinnaali diggaare nden ka hoore ma. Ɓay tun haray ko wonɗaa e waɗde ko naa ko welata Allah. Allah yamiraa ɗum ɗon. Ko ko Allah haɗi ko wonɗaa e waɗde. Ko ko Nelaaɗo haɗi ko wonɗaa e jarbude. Anndaa ɗum ɓay tun Allah e Nelaaɗo weltanaaki ma, weltanaaki ma ngon senngo ɗon, min kadi mi weltantaako ma. Ɗo hana yo on tigi jokku ɗum ɗon, haɗi ɗum ɗon, o ñeeñina, o jeeja, o multa, o yeena, o kamba. Haa o toro Allah kadi, Allah tabintin sonnaajo on, o tabintin mo siggaare nden ka hoore. O eto kadi karamokooɓe goo waajanoo mo ɓe e yimɓe makko goo ɓe o weldi, o waɗa e ɓe ɗum fof, no fof ɓe jiwɗo, ɓe jeeja, ɓe waajo, e toro Allah no gasa ka Allah tabintin siggaare nden ka hoore makko. Yo Allah tabintin ɗum, sorki Allah. Allah tabintin fof e hoore makko, yo yalti ɗum. Kala en jarribe, jarriboregol bakkatuuji ɗi yaafataa. Naam. Amiin, amiin. No, si no newa mi ɓeydita ɗon lanndal. Allah aray. Jooni yaafe on seedoyto ko hertorde, inchallah, o waɗa e oɗo numéro 0049 17 29 95 81 07. Inchallah, on sey men feƴƴinana on lanndal ngal e juuɗe karamokooɓe goo nani. Haray ɗo ɗen jonde men jonti fota. Naam. Mi uttana ɗo ɗen ɓe hekkitiiɓe ɗo. Naam, ɓe numéro mum lannitori ɗo ɗen, 90 56. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Awa, docteur, en heɗiti on ɓe, inchallah. Ah, on jaaraama, docteur. On jaaraama, nana. Eyi, jam tun. Ya, haray lanndal ngal no yowondiri e sonnaajo soyiiɗo. Kono ni, on tigi yehi ko laptaani, on tigi no waɗa wano ni ɗi testji, wano ultrasound, anndugol tawi si boobo on no selli. E ɗum ɗon kadi, docteur jo on kadi no waawi haalangol on tigi ko honɗum e boobo on tigi jibinta, si ko gorko maa si ko jiwo. So haray lanndal an ngal, tawi si no dagii, ko on tigi anndata ko honɗum e boobo on tigi waawata jibingol. On naa si faamike. Faamike moƴƴi. No dagii e ko waɗugol e ko annda si ko gorko maa si ko debbo. Nawde ma no harmi ka Lislaam. O wiyata kadi ko gunndoo Allah wirta. Ɗum ɗo ko huunde wonde ko woni enen, sinaa machine on aray no wirnani. Wano jooni ni, onon ka wonɗon ɗon fewndo ɗo ni, min mi anndaa ko wonɗon toon no wirni. Onon kadi on anndaa ka mi wonɗo no wirni. Kono ɗum wonaa gunndoo. Ko waɗi ko huunde woodude fewndo. Gunndoo Allah on, ko jooni jiwun kun jibinaaka tawa. Si kun jibinoyaama, ko honɗum kun dikkoroyta? Ɗum ɗon ko gunndoo Allah non. Kono ko ɓuri moƴƴude kon ko accugol ɗon ka humpaa ɗon tawa haa debbo on jibina. Wota docteur on yeetoyo on tigi ɗon tawa naa ɗum on tigi faala, maa sonnaajo on tigi naa ɗum on tigi faala. Ɗum no waawi juude. Si tawii ko sonnaajo on tigi mo faalanoo boobo gorko, e o yeetaama ko boobo jiwo, ɗum no waawi tampinde mo ka haqqille, tampina mo ka wonki, sonja mo. Kono kadi ko gorko on mo tanƴinno ko ɓiɗɗo gorko, o yeetaama ko jiwo, e ɗum kadi no waawi no gasa o ɗuyde dépense on, maa wona e donkangol debbo on, maa si ko an ɗon ɗon tigi. Ko ɗum waɗi accugol haa Allah adda, holla on tigi ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude. E hoore ɗum ɗaa no dagii. Billahi. Ok. Ah, on njaaraama. Lutti minitaaji 4 nani, Cheikh Abdallah. Aywa, inchallah, docteur, haray hay ɗum meɗen anndani on, soɓe. Ciwi ɗon haray, inchallah, meɗen tori Allah, yo Allah hewtinu on e jam moƴƴere, ko nokkuure ko fokkutuɗon ton, hara o yejjitaali julɓe ɓen ko du'aawuji mooɗon. Surtout ko maqaamu Ibrahim, inchallah. Naam, ɓeeɗo maaketeeɓe Bintu Ummu Maryam, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Aywa, itte o palleeron, haray docteur no heɗiti on, inchallah. Alaa toon. Haray lanndal an ngal ko fii o yawgol hajju, si goɗɗo no yaade wanngagol ka suudu Kaaba. Jooni e nder muɗum noon, si tawii salligi ma bonii ɗon ɗen, haray ko honno gerdataa? Si tawii a yehi, ko bee yaha salligoyɗaa, si artaa, kontinira ko wonuɗaa ɗon, kaa ko a fuɗɗito kadi e baa. Haray ko ɗum ɗo woni lanndal an ngal. Assalamu aleykum. Si tawii faamii. Wa aleykum salam. Jaaraama. Jumhur ulamaa en ɗum ko Imam Malik, Imam Shafi'i, e Imam Ahmad, rahmatullahi ala jami. Ɓee ɗoo no yaari wonde no jeyaa e sharti sellugol wanngagol ngol yo taw on tigi no laaɓi. Ɓay Nulaaɗo maaki, "At-tawaafu salaatu, lakinna Allaha abaaha fiihi al-kalaam, faman takallama falyaqul khayran," aw kama qala sallallahu alayhi wa sallam. Nulaaɗo maaki, wanngaango ngon ko julde, kono Allah no newni toon haala. Mo wowlay noon, yo wowlu ko moƴƴi. Ɓee ɗoo ɓe inni, si tawii on tigi o wanngike haa e laawol, salligi makko bonii, ko yo yaltu o salligo, o fuɗɗito e baa. No waawi wa mo juuli wano darɗe ɗiɗi tun, salligi makko fuutike ɗon. So yahi o salligoyke, naa yo artu kadi o watta ɗon ɗiɗi. Ko yo artu o fuɗɗito e baa, compteur on arti zéro. Ko ɗum ɗoo woni ko selli kon. Ko Abu Hanifa wi'i o wi'i salligi on no moƴƴi, no yiɗaa, kono naa sharti fii yo wanngaango ngon sellu. Kono ko jumhuur e wi'i kon, ko ɗum ɗon woni ko selli kon. Si on tigi wanngike haa e nokku goo, haa o heɓi laabi jeego, lutti nde wootere pet, ɗum salligi on fuutike mo ɗon. Yo yaltu o salligoyo, o arta kadi o fuɗɗito e baa, o wanngo haa wanngaango ngon timma. Ko ɗum ɗoo ɓuri sellude e ko wi'aa e ɗum kon, wa billahi tawfiq. Mi yeetike ɓe, ɓe ittu o palleer maɓɓe on, docteur, hay ko ɓe lanndii ɗoo ko paɗe wano sandalet o, ko paɗe sandalet fermé ma hara na fermé, ko ɗum ɓe on lanndaade si tawii hara no sella ko on tigi watto sifa ɗum ɗon. Ka haray ko pettu poore on ɓuri moƴƴude. Ko woni si on tigi no anniyanii hajju mum ma umra on o gaynaali, tawi ko wanngagol fii hajju ma wanngagol fii umra, on tigi gaynaali, tawi waɗaali tahallulu, paɗal fermé o wattataako, paɗe ɓoɗɗu fermeteeɗe. Amma sandalet on fof, paɗe pettu en ɗum fof, nooneeji pettuɗi fof, aɗa on tigi waawi wattaade. Kono noon na on fermetee ngal, si tawii ko on tigi no harminani hajju o gaynaali, ma mo harminani umra o gaynaali. Si tawii noon woni o gayni hajju mum, ma o gayni umra o, fey jooni mo yaade wanngo, ɗum wanngagol naafiila. Ɗum ɗon ko faala, ko ɗum o ɓornoto noon, ara o ɓorni kaftaande e tuubi makko, e kufune makko. Naam. Aywa, haray on jaaraama. Inchallah, miɗo uttande ɓee ɗoo, haray jamaa on no ɗuuɗi nder ga, haray miɗen tori on yaafuye. E woni ɗoo de leer ɗiɗi, haray docteur en ɓe ronki, haray kadi ɓe mari piiji buy wonaaɗi kippeede. Haray yandi en toro jamaa on e juma yontere hannde kadi, haray ɗe wonde e ceernooɓe meɗen goo ko wallito, inchallah. Naam, ɓe numéro mum lantor ɗo 55 75. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Ɓe numéro mum lantor ɗo 55 75. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Ɓe numéro mum lantor ɗo 55 75. Assalamu aleykum. Wallahi, min ɗo yo yontude yo jomba. Yontude waɗan men tun. Aywa, docteur, haray o yaafoto, ɓee ɗoo ɓe alaa takko téléphone on. Haray mi uttana ɓee ɗoo, sakkitoren ɓee ɗoo, inchallah. Ɓe numéro mum lantor ɗo 61 75. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Haray docteur en no heɗiti on ɗon. Awa, salamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Awa, ɗam marɗon lanndal, docteur, haray ko yowondiri e ko yewtunoɗon ɗo ko feƴƴi ko riba on. Haray no woodi ga naɓay ɓe mbuuɗi fii ton, kono noon haray ton on otti ko hettoyta ko mbuuɗi ɗin ton hettoyta, haray waawata hettoyde euro on. Jooni noon, si tawii noon ɓay haray waawata hettoygol ton, no faalaa neldugol woɓɓe, si tawii no waawi naɓugol maa kon no waawata gerdugol si ko accugol ɗon. Ko ɗum ɗo woni lanndal an ngal. Eyi, mi ɗo taw, ɓe ñande ko ɓe inni ɓay taw feere alaa, alaa no waɗee jaɓete haa heɓee no waɗee. Jooni ɓay feere alaa, waɗiren taw ɓay feere alaa. Kono si en heɓoyi feere, haray na en waɗir noon few. E tawi woni on tigi no jonnanteeɓe ɓen no hatonjini e mum, woni obligatoire, woni darura, woni lorra no woodi si ɓe heɓaali. Jooni, yon tigi jonni ɗon tun euro on ɓe hettoya e mbuuɗi leydi ndin ton taw haa tuma Allah addani en laawol wongol goo wo. Naam. On jaaraama. Miɗo waawi ɓeydugol ɗon lanndal, Oustaz Abdallah? Na. Yaafo ɗon no yandi. Aywa, ko mi faalaa tun anndintinde ɗo jamaa on, e ko en ɓeydu wattugol haqqil e jentagol lannde ko ceernooɓe meɗen ɓe on jaabanaade en, comme ma jewtereeji maɓɓe ɗin. E ngal ɗo lanndal, e no waywa feeno docteur en yewti Saudi, dennabooɓe lanndano ɗum haa waywa so tawi ko ɗum tun woni ko lanndetee Lagine. E fii ko riba ɗo kadi ɓe neeɓi yewtude fii mum, on seento ko page Facebook maa ko YouTube, inchallah. Haray on waaway heɓude toon nafooreeji buy, haray ɗo waawi waɗde lanndal ɗimmal ngal, inchallah. Aw. Min docteur Ali, miɗo mari ko mi lannditoo on ɗon ko yowondiri e menen kadi, meɗen mari jokkere enɗan. Jooni noon meɗen sinci toon kala heɓuɗo faatunde, min ittindiray ni mbuuɗi min jonna mo. Si tawi na ɗum min ƴetta ko kes min jonna mo ndi. Si tawi ɗum ɗon kadi ara hino moƴƴi, si tawi ara ko yumma on tigi feƴƴini ma baawe makko ma esiraaɓe makko. Haray ɗum ɗo meɗen sinci nder toon. Ella alaa kono eɓɓe tun hara addoyta sonko. So kala ɗin jokkereeji enɗan, yo winde inne awa jooni ko si ko siɗɗo makko kaariijo ma kaariijo ma kaariijo. Si tawi on ŋappaali ɗum, no waawi jooni, hara jooni ko baaba gooto makko maayoya, tawa onon ko eɓɓuno ɗon kon ko si ko neene gooto, maa ko si ko ben on tigi, maa ko si ko yumma on tigi, maa ko si ko moodi makko, maa ɓeyngu makko. O innoya, "A, min kadi non baaba gooto am maayi ɗo, ɗum annaa kino o, ko si ko neene gooto non." Sariyaaji ɗin ɗi wallinte taw ado fewndo ka welda ɗon, ado e fuɗɗeede gollodireede. Ko Sayyidina Umar wiino, ko "Maqaati'ul huquuqi inda shuruut." Jokkereeji enɗan buy ko yaltiroyta ko tawi enɗan, ko fii honɗum? Yewtaaka fottaa taw fes, waɗa e binndi sariya wonde ko e hoore ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo wonde nge yaada. Ko si ko ɗum ɗo maa ɗum ɗo maa ɗum ɗo. Yahoya noon haa o enna min, on waɗa min, min waɗani on, on min on waɗanalla min, min addoya min on. Haray ɗum ɗon, ko ɗum ɗon tun wattan to yila. Kono haray ella alaa wargol keesu jokkere enɗan, tawa fii faatunde no tawa toon, fii dennabo no tawa toon, fii nawnaare no tawa toon, fii wallitagol e alyatiima ma miskinɓe ma ɗum ɗo e ɗum ɗo hara no tawa toon. Kono noon ko yo fof yo winnde annde ko e hoore ɗum ɗo wona e yaheede. En tori Allah yo Allah hawru en e sawabu. Awa, on jaaraama, albarka boy, Allah yoɓ on ko ɓuri moƴƴude. Awa, onon kadi on jaaraama fota. Docteur, on ƴettanay en ɗo ɗen aaden gooto petta. Woɓɓe no ari ɗo ɓe wulli ko sera ga. Maaki en ɗo. Awa, on ɗon, aywa. On ɗon tun, tun, tun. Aywa. E ɓe numéro mum lannitori ɗo ɗen 55 75. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yo, no alaa toon? Jam tun, jam. Bismillah. Ko lanndal mi mari ɗo, ko min woni ɗo woɓɓe no yeddiri seeɗa fii programme ka imaamuɓe. Haray woɓɓe yeddiri, woɓɓe wi'i no sella ko imaamu on wotane fii yo wotto e joɗɗina imaamu. Woɓɓe inni haray ka Islaamu haray waawataa dagaade wotangol imaamu ko yo mawɓe ɓen, ko yo nome, imaamu ko yo nome, naa yo wotane. Haray noon no yeddondiraa ɗon seeɗa, haray miɗo faalaa yo laɓɓina en ɗon seeɗa yandi. Haray ko ɗon lanndal ngal. Awa, on jaaraama. Fii yo almaamiiɓe ɗum no memmini e sonkooji nokkeeli buy ka musidde meɗen. E wi'ude jooni ko imam on ko manda, yo ɗo ƴetto manda duuɓi 2, oɗa kadi ara duuɓi 2, maa ko no timbo, timbi, ma ɗi ɗo honno wiyetee, labe, ɗum ɗo e ɗum ɗo. Waɗa diiwe diiwe. Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ko maaki, "Ya ummul qawma aqra'uhum li kitabillah. Fa in kanu fil qira'ati sawa'an, fa a'lamuhum bis sunnah. Wa in kanu fis sunnati sawa'an, fa aqdamuhum hijratan. Wa in kanu fil hijrati sawa'an, fa aqdamuhum sinnan, aw fa akbaruhum sinnan." Aw kama qala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Nulaaɗo maaki ko almotoo yimɓe ɓen ko ɓurɗo ɓe janngude Alqur'aana on. Maanaa janngugol ngol, hunjagol, faama kadi. Si tawii candidat ɓen ɗiɗon no fota janngugol Alqur'aana, hunjagol ngol e ñaawooje tajwid ɗen e firo ngon fof ɓe fotii ɗon, Nelaaɗo maaki ko ɓurɗo anndude sunna on, ko faandaa sunna ɗon ko anndugo ñaawooje diina ɗen. Si tawii ɗon kadi fof ɓe fotii anndugo ñaawooje diina ɗen, si tawii ko fewndo fergu, inne ardiiɗo ferde on, ɓay no jooni naa fewndo fergu, maanaa ɗon ko ɓurɗo yanganaade lislaam on wo, maanaa ɓurɗo tabitude e sunna gila neeɓi yangano lislaam on wo. Ko wano non, wano non. Amma wi'ugol ko yo wote. Ɗum ɗoo ko yimɓe ɓen tun moƴƴinani ɗum hoore muɗum. Si tawaama non, ɓay ko wiyetee noomugol almaami, ko noomata almaami, wonaa enen jamaa on noomata almaami gol. Ko lanɗo on noomata almaami. Ko haani kon, ko laamu ngun noomata almaami. Jooni non, si tawii ka wonɗen ɗon wonaa laamu julɓe, haray ko honɗum, ko homɓe haani yiltiteede e muuɗum? E ko mojobere men nden ɓe ka haalduɗen ɓee ɗoo jooni, ko ɓee ɗoo halfinɗen fiyaakuuji men ɗin, si ko association, si ko fondation, tawi ko ɗon wonde ɗon yiltitotoɗen e piiji men ɗin fof ko yowondiri e diina men kan. Haray ko ɓen ɗon ñaawata kadi si toɗɗo inna e oo ɗoo wonu almaami. Si tawii ɓen ɗon non kadi woɓɓe jingani oɗa, woɓɓe jingani oɗa, ɗo ndaare on tigi hannde kadi ko ɓuri ɗuuɗude kon. Si tawii woni, afwan, si tawii woni jooni ɓe foti cente ɗen fof, tawi almaami e yani lanɗo noomoowo alaa, ko haana waɗeede ko urɓa. Si urɓa ko sariya waɗi, ñinni fii senndugol haqqe mo gasataa ko feccaade hakkunde yimɓe faalaaɓe ɓen. Ɓe waɗe urɓa. Mo urɓa on ƴetti wo, ko on ɗon haana waɗeede. Jooni non, si tawii juulirde en didii juulirde nden, taho adol almaami nomeede, en haldi, en fotti, en wallinii sariyaaji, en fow. Ɗii sariyaaji ɗon ɗi halduɗen, fottuɗen e muuɗum, ko ɗin ɗon haanuɗen gollitiroyde, ɓay Nabi sallallahu alaihi wasallam maaki, "Al muslimuna ala shurutihim." Si tawii en darni juulirde nden, en haldi, en fotti jooni, awa, kala almotooɗo ɗo ko duuɓi 2 pet, en haldi, en fotti ɗum, haray waɗɗike hunndugol ɗum ɗon, ɓay Nelaaɗo maaki julɓe ɓen ko e sartiji ko ɓe haldi ɓe fotti kon, ko ɗum ɓe hunnata. Haray ko ɗum ɗo woni ko mi anndi e mum kon, problème ɗin no ɗuuɗi e muɗum, telen almaamiyaagal haa feƴƴiti. Almaami ɓe, ɓen fota, ɓe foti e anndude responsabilitéji ɗin e rerɗugol fii almaamiyaagal, ɗonngal wonngal nder ton, almagol yimɓe, tawa yimɓe ɓen faalaaka on tigi, sambaaji ɗuuɗɗi e nder mum, nder ɗum yimɓe haanaa hiirangol almaamiyaagal haa feƴƴiti. Ko ɗum ɗo woni ko mi anndi e mum kon, en yewtoyay, inchallah, e yewtereeji men arayɗi ɗin, wasiyoɗen yimɓe ɓen, toroɗen ɓe, jeeƴen ɓe, ɓen ko annduɗen kon, tawa en ɗaɓɓitii moƴƴi ka defte, ko honno neɗɗo on wonirta almaami e oo fewndo men ɗoo, e ɗii alhaaliiji men ɗoo, e ɗii intérêtji wonaaɗi e doganeede ɗoo, e faale ardagol ngol, e faale lollugol ngol, e faale heɓugol ngol, e faale fewjugol ngol, e faale teddungal ngal. Inchallah, e yewtereeji men arayɗi ɗon, ɗin, inchallah, on yaafoto. Ɓen ɗo ɓa yewtere nde wonaa eɓɓanaande, en torike Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah hawru en sawaba. Haray On jaaraama, docteur. Min torike Allah, yo Allah weltano on. Yo Allah weltano on, yo Allah weltano on, docteur. Yo Allah ɓeydu cellarungal ngal e mooɗon, o duumina ngal. O waɗa ɗiɗo yangiiji mooɗon fof e yangiiji karamokooɓe heddiiɓe ɓen fof, njoddi muɗum ndin aljanna. Yo Allah yaafo mawɓe faatiiɓe ɓen, o naada ɓe ko aljanna, o waɗana yimɓe onon ɓe jentaade ɓen kadi ɓe nafitora. E o waɗa ɓe hara ko yimɓe ɓe Allah yiɗa, o yarli, e ɓe huutora ko wona waajeede ɗo bimbi e kiikiiɗe. Haray docteur hiɗo weltana fota, miɗo wiya non, zawwadakumullahu taqwa wa ghafara zunubakum wa yassara lakumul khayra haythu ma wajjahta. Yo Allah hewtino en e jam moƴƴere, haray meɗen tori on du'a o yejjitaare men ko golleeji mon moƴƴi, inchallah. Inchallah, mi yejji tan, jazakumullah khairan. Haray o suka meɗen kadi geɗal hajja ñippi, e ko Mamadou Alpha, faalaɗo jombude, en torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allahu newnan mo jombere nden nde laato, o waɗa barke e dewgal ngal, o waɗa giggol e yurmeende hakkunde makko e sonnaajo on, o arsika ɓe wuurugol ngurndan newiiɗan, waɗaɗan barki, heewuɗan liimaanu, wonduɗan e malal, wonduɗan e teddungal, wonduɗan e kulol Allah. o arsika ɓe zurriyaaji, wuuro jooɗa barki. En torki Allah, enen fof yo Allahu moƴƴin dewle men ɗen, o arsika e zurriyaaji, wuuro jooɗa barki, ɓe heɓaani ɓen yo Allahu okor ɓe. Allah ɓeydan en yaajende e neweende e ɓuttu e teddungal. Kala ka julɗo aani yo Allah ittan mo annde nden. Julɓe ɓe maraaɓe yo Allah okkor ɓe, marɓe yo Allahu maran ɓe ko ɓe mari kon, arsika ɓe gollitirgol no haani non. Julɓe majjuɓe yo Allahu okkor ɓe ganndal, nawnuɓe yo Allahu ndikkin ɓe. Torki Allah mawɓe meɗen feƴƴinooɓe ɓen yo Allahu yaafo ɓe, yarloo ɓe, naada ɓe aljanna. Geɗaɓe men ɓen yo Allahu fewnu ɓe, yo Allah waɗ ɓe lontotooɓe ɓurɓe moƴƴude. Yo Allah wurnu en e hoore no o yiɗi o yarlori. Anndeeji men ɗin fof, en torki Allah yo Allahu ittan en ɗi. Faaleeji men dagiiɗi nafayɗi en aduna e laakara ɗin fof, yo Allahu okkor ɗen, okkor en ɗi. Yo Allahu arsuku en waawugol yettugol mo e ɗi neemaaji makko. Yo Allah ɓantu fii meɗen, yo Allahu teddin en, yo Allahu reen en, yo Allah aynu en, yo Allah hiw en, yo Allahu dandu en bone ayɓe men ɓen e bone musiibaaji ɗin fof, kala ka ɗi waawi iwrude. Yo Allah waɗu en sottirɗe moƴƴereeji ɗin, sokirɗe boneeji ɗin fof. Yo Allah hebbin liimaanu e giɗgol e yurmeende hakkunde meɗen. Yo Allah woowin hakkunde ɓerɗe men ɗen. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم أنت القوي ونحن الضعفاء، وأنت الغني ونحن الفقراء، وأنت على كل شيء قدير. اللهم أنت الأول والآخر والظاهر والباطن، وأنت على كل شيء قدير. اللهم إنا نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك، أو أنزلته في كتابك، أو علمته أحدا من خلقك، أو استأثرت به في علم الغيب عندك. نسألك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وذهاب همومنا وغمومنا وجلاء أحزاننا. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا. اللهم اجعل الجنة هي دارنا وقرارنا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. آمين. جزاكم الله خيرا دكتور. Haray yo Allah weetin en jam moƴƴere, inchallah, haray o weltanaama fota. Aywa, musidɓe julɓe tedduɓe, haray ko ɗo jonnde meɗen nde woni ko hatti hannde kadi. Inchallah, so tawi jon juma on jaɓi, haray en e juma yontere hannde kadi wondude e ceernooɓe meɗen goo. Haray fahin hiɗen anndintina fii haaju meɗen, inchallah, haray ko saɗi ko tooli jama on fof. Haray ɗen anndintina sonnaaɓe ɓen kadi, haray e nokkuure hertorde ɓe no woodi. Haray ɓe waaway waɗde aadaaji maɓɓe woowuɗi ɗin, hara sonja waɗaari. Haray duhiiɓe ɓen kadi no mari nokkuure hertorde, hara e jillondiral ngal waɗaari. Haray ko saɗi mooɗon ko tooli, ko nokkuure meɗen e Liège, inchallah. Haray so on seenike ko duɗe meɗen ɗiɗi, on waawa yiide adresse on ɗon e numéro téléphone ji contacteteeɓe ɓen. Si naa ɗum, so on seenike ko ɗerol meɗen, ko page meɗen Facebook Laawol Kisal, haray meɗen yowi ɗon programme on, information ji ɗin fof. Haray inchallahu wonande kala faalaaɓe lanndaade lannde hawjiraaɗe, hino waawi contactude numéro ji ɗi men woni jonnude en ɗo soono kala. Haray en waaway feƴƴinande karamokooɓe goo, ɓe waaway wallitaade inchallahu. Haray numéro ji ɗin hino mari Telegram, hino mari WhatsApp, hino mari Imo, hino mari Viber. Haray so on seenike tun on noddi ɗin ɗon numéro ji, ma on acci audio ji, men waaway on feƴƴinande. Haray hiɗon weltana, hiɗon jarna. Yo Allah weltano on, on fof, waɗa barke e ɓeynguureeji mooɗon ɗin. Haray o arsike en, en fof ko laaɓi dagi ko faggitoren. Hiɗen anndintina hannde kadi ko wonnoo ko technique ɗo, ko yumma meɗen Hajja Fatmata Ñippi, wondude e Cheikh Mamadou Aliou Bari e Cheikh Alpha Oumar Diallo, e musiɗɗo mooɗon on Abdoullahi Diallo, ko wonnoo ko micro ko Docteur Mouhamadou Wuri Bari. Yo Allahu Lanɗo on okku en jemma moƴƴo, nokku kala ko wontirɗon, ko wonɗon jemma. Yo Allah okku en e weetude e jam. Ko wonɗon ɗen ñalorma fewndo ɗo, yo Allahu Lanɗo on addan ɓe jemma on e hoore jam moƴƴere. E no docteur en maakiri ɗo ni, haray ko yen ɓeydu wakkilagol reerɗen e fii janngugol, ɗaɓɓugol fii kaa ɗo diina men en. Suɓoɗen ko homɓe janngeten e juuɗe muɗum, hara ko karamokooɓe selluɓe aqiida, hara ko ɓen janngeten e juuɗe muɗum, gollitiren kadi ko jannguɗen kon. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. En e saayeeji arayɗi ɗin kadi, inchallahu, haray meɗen yaafini ɓe kala mo e lanndal mum ƴettaaka. Haray wonaa salaare, wonaa añugol on tigi, haray ko sabu happu docteur on, haray no fanɗi moƴƴa. Kono haray hiɗen weltani jamaa on fof, haray ko saɗi mooɗon ko tooli, ko page e ko YouTube e ko duɗe ɗiɗi. Inchallahu, Laawol Kisal duhiiɓe hisuɓe, Laawol Kisal sonnaaɓe hisuɓe. E innde équipe Laawol Kisal on fof, meɗen wi'i on ko saɗi mooɗon ko tooli Liège, e oɗo haaju meɗen waɗaaɗo barki e waɗugol oɗo waliima. E sabu non haray diina meɗen kan no jaɓi ɗum ɗon, inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Laawol Kisal ko laawol peewal e ɓantal.